Guinéen, a wata ɓe qualifié de, anda on no ɓe wayi. Kamo yiyata ñamminama no ina ko kañum woni fiima. He? Nana goɗɗo no beppana ma wiya sina menen a wonata ko wonnoɗa ko. Hara a ñamanano ɓe hay 100 francs. Min mi yiyay buy no wola fiya, eh. Mi ndara ɓe mi tawa ko yo mi jalu mi fanka. Ay, hakkunde Allah sa yimɓe goo no wola fiima, a ndara e tawa hay an tigi ɓe yurmama. Sabuna mo ala téléphone moƴƴo ko woni wowlude fi paykum sare. On ko tampuɗo ko yimɓe faala. Sey yadda en famondira hande kadi hiiri, en memanay mo kala mo kala ndara ko ndarata kon, sabuna piiji ɗin ino seedi. Si ɗum feƴƴi yaren France. Hande kadi koye force vive on moɓino ton. Moƴƴa moƴƴa non. Ɓe moɓi, ɓe windi placard je. Ɓe dari ka wowi ɗon. Ay ɓe wi kan ko gooki eggata acca seere, seere nden kan no dari ka dari ɗon. A ɓe ferino konnguɗi wulɗigoy. A ɓe holli telen pari ton. No wowiri non. Wo aray ko ma Mamadi Dumbuya raɗe. Ko ma Mamadi Dumbuya pottine. Ko ma Mamadi Dumbuya itte ka laamu few. Ɗum noon ko Paris waɗi dey, wona Conakry. Parce que ko yon sendindiri piiji ɗin. Andi ya Paris, ya Conakry aussi. Ya deux Tour Eiffel, enfin. Donc ɓe yii ɗum ɗon ton kono. Yo ɓe jokku, iɗen weltini ɓe, yo ɓe wakkilo, yo ɓe wakkilo. Min ni on ɗo, watta on noddan, parce que ɗon andi. No woodi yimɓe ɓe jonnata haala ka page ɗo, ɓe faale ma vanzade, aray sikkon ko onon ɗiɗo créé o page. Min noon ka page an ɗo, min si mi jonni ɗo goɗɗo haala yo wandu on tigi mi faala mo tun jonnugol, sina ɗum. Min na min jogi hunduko hay goto mo kala no mari compte Facebook no wawi créé de page, wola kala ko faala. Min a wata arde ka page an ɗo ƴetta lan ennemi. Non, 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 non. Min mi jaɓata ɗum. Min si tawi ɗa moni, ma hiɗa sorti soobe, ma hiɗa pompi, ou bien tu veux me contredire, tu peux t'en aller. Mi forsata hay goto, no mi holliri noon comme toujours, ko sati kon no laati. L'avenir nous dira qui est le meilleur. A yi'a ɗa jonna ɗo woɓɓe konngol, ɓe ara ɓe faale ma pompugo, pompagol e hoore ma. Ma ɓe faamina ko kamɓe waɗu ma ko wonɗa kon. Min Paykun Sare, mi lappay vidéo mo 2 heures de temps. Hara no tabiti kadi. Hara ko konnguɗi laaɓuɗi, na birde birde. Ehe. Hara kadi info ji ɗin no rewi laawol. Hara c'est bien ordonné. Ɗum na goɗɗo waɗi ɗum. Hara kala ndaarɗo naɓanay goɗɗo. Hara no selli ken, na haalaji birdi birdi. Donc, si goɗɗo ƴettama ɗo jonnama konngol tawi, ko min wonta contre mum, petit ɗa wawi sekude, yara kala ka faalaɗa. Min ɗum haɗata lan waɗugol live ji an nendiji. Ii, woɓɓe mérita jonnede haala. Mi andi na mere, hatta Allah jonna woɓɓe go konngol. Hay ɓe woli yimɓe ɓen nanata, yimɓe ɓen jaɓata penale maɓɓe ɗen. Miɗo yaɗo kikalaje perdude Facebook, perdi TikTok, perdi aduna e laakara, perdi diina, perdi leñol, perdi konngol, perdi ɓengu, perdi kala ko perdete, ɓe ɓi taw ɓe perdi. Perdi hay nene mum, perdi bolonda mum, hay haaju waɗi ka mum hollitetake. Min si ɓe woli fiyan kon ni mi jaboto, mi bobo kecco, hay ƴiyan ɗuɗali. E ala, kikalaje ɗe 50 ans, yo jooɗo waɗa reni yo yore paykun, ɗum yurma, hakkude ɓe Yalla. Kono ko min yawi ɗon, gonga kan no satti, Dumbuya ko gorejo mon, on susta wolande on gonga. Iɓe jooɗo, iɓe waɗa penale, iɓe ururunno, iɓe siññino. Min miɗo ndaara ɗum ko bare ndaarta radio, parce que si ɗon gorɗuno, mi sikki ono e Dumbuya on heccira, on heccira few. Kono mi ndaari mi tawi, Pullo Fuuta hetta e doole tun holla siɗɗo mum. On sokata haa hannde, on dartaaki hannde ɓurɗo on, n'est-ce pas? Ko ɓe ɓurɗon tun dartoto ɗon, kono on gerda e réseau on. Meɗen yiya ɗon commentaire ji, un vieux qui n'est pas responsable en, hein? Siga ɗin piiji fof meɗen suti, min kala ko waɗi o réseau. Miɗo mari hay tablette ji, ordinateur ji, fof mi ndaare. Min foppu mi ndaara, hay noddeɓe ɓe fof ɓe ara mi wolana ɓe kon ɓe woni ben maɓɓe. Ɓe no yurmanmi. Ɓe no yurmanmi, ɓe no yurmanmi. Ɓe no yurmanmi, wallahi ɓe yurmi. He, wattane ila e, wattane ila ma mi laafa on haa watta ka wowi ɗon. Kikalaje ɗe ala responsabilité yimɓe tatoniɓe. Neɓatara men waɗi on e statut. Si Allah salaki. Parce que ma yimɓe ɓe reeno e, ma yimɓe ɓe reeno e programme ji ɗi jokkuɗen ɗin. Parce que si tawi fetere nde ɓuri hakkille ɗen, haray no yurmi, ha haray no yurmi. Min mi yiyay ɗo buy no wiya, le combat continue. Est-ce que goɗɗo wi combat continue ata? Haala no weli, kono kuugal welu. Ehe, ɓe wi, hino kaani no laaɓi no ndaaro, kono no kaani labaaka kadi laaɓa, ɗum ñaamotaako ka. Ka jama, goɗɗo no rottanama e mirawal tuunungal. Mi wi, hino kaani no laaɓi no ndaaro, kono hino kaani ndaarotaako, ɗum hino hulɓini peti. Menen ɗo hay détestuɓe men ɓe ndaray men. Ko Lagine tun yiyata goɗɗo no déteste. Itti ka fuɗɗiɗa haa gaynuɗa haray mo ndaare. Onon ɗiɗo ko hombo fenata? Taga, o accita golle makko ɗen fow. O accita ñaamugol, o accita gollugol, o accita kala ko o woni. O ndaara, o tawa alaa mo o ndaara, na an hara kadi ko yo yawo ma. Ɓen ɗon ko ni innataaɓe, ko ɓe innata kon e soso wassa, wassa, ko wassaare. Andi wassaare kañum no wayi wa basagaare. Andi mo meeɗi yawde ka maayo, ƴoogira basagaare, o artirta sintere ka suudu. Sa tawi neɗɗo ko fenoowo, ko watta kon welataama, he? Mon frère, ma sœur, wata perdu, wata perdu ƴettugol pañaare e ƴoogugol e maayo ka. Mi sikki, haray sa waɗi ɗum, haray a tawaama e perduɓe. Donc, si tawi hannde Paykun Saare ko wolata kon, an hiɗa andi ɗum na goonga. Mon frère, tu te désabonnes tout doucement, tu prends ton clic et clac, tu t'en vas. Là, on dit la vérité. Je pense que c'est simple, hein? C'est simple. Kono yimɓe ɓen ɓe force e situation. Ɓe force e situation. Ɗum kelɗa. Ɗum kelɗa few. Jama on ta forcindir. Acce jama on wona libre, transparent, mo kala wola ko faala. Aha, ɗum haray no faamodira. Kono so wi ɗum watta, haray on gerda e hoore mon, parce que gooto dépensaɗo goɗɗo e. Voilà, très bien. Et revenons à nos sujets de jour. Ce soir, nous parlons de Senkun Kaba. Ko ɗo wiyete Senkun Kaba. Hino ɓe. E aduna. Senkun Kaba. Men yiidi nde wootere ɗo laabi ɗiɗi e nder Dakar ɗo. E hino ɗo ka men yiidi. Ko wiyete Senkun Kaba, ilan ɗo hino mo ɗo. Tapote like mi yewta on, ko honɗum men sakkiti yewtudude menen ɗiɗo. No anndirɗon non, ɓawto ka men yewti, o weltino taw o anndinin mi, hari miɗo dérange Alpha Condé moƴƴa. Ko ɗum buyno yawde fena ɗo, inna ko mi petiyo e makko. Acce ɗe beppale mon. Min ta gooto, mo alaa ko sokko, alaa oto, alaa hay coggu taxi. Kono Paykun Saare wonirta petit umma. Neɗɗo taw, mo waawaali loosude appartement, deux chambres, salon et cuisine, bien aménagé. Neɗɗo mo lootorta shampoing. Non, min o mi waata wonde petit umma, faut jamais, faut jamais dire ça. Quand tu dis ça, tu déconnes. Tu déconnes. Ça peut pas être comme ça. Min buyno ina ɗo kon petit o maɓɓe, nan petit o mo. Malgré ɗon heccimmi ka duuɓi, ay kon kiikalaaje perduɗe, là, j'accepte. Mais nan petit ummo. Kono woni petit umma, entre vous là-bas? Qui est ton petit? Là-bas que tu dois savoir, attends, no ɗo yimɓe taw itteteɓe hakkundeji men. Wala yahay fewte ɗo. Giggol ñamaku. Meɗen men yiɗa ɗum yimɓe yiɗoɓe goɗɗo ha warto. Potte takko an. Yimɓe ɓe jinna. Mi alni o en si ɗo woni mone an o yiyay. Moi, je vous force pas. Ayay, ayay ɗo ɓe alaa ko ñaama. Ɓe alaa ko ñaama. Faamine? Ɓe alaa ko ñaama. Noy ndawo min kon petit o e maɓɓe. Mi wata wonde petit umma de. Min taw si mi wona e petit umma foti ara ɗa haɓɓi tuuba. Hara si Paykun Saare wi'i, ah, 1000 euros, 2000 euros, 4000 euros, 5000 euros, 10 000 euros yalte. Kono anti ka torotoɗo wi'a kon petit umma a feeti. A feeti, ɗum no wawi gasude. Awa kala fillitiiɗo ɗum miɗo wi'ma fuck you. Voilà, ça c'est clair. 20 heures 29 minutes, miɗo wi'ma fuck you, man. Hein, c'est quoi ça, votre propagande? Acce nani, min ta gooto yaw fena e hoore hannde. Min nan petit umma e gooto. Kala yawɗo feni e hoore a wi kon petit makko, je te déteste. Parce que tu mens matin, tu mens la journée, tu mens la journée, tu mens la soirée. Et on peut pas vivre avec des mensonges quand même. Acce taw la nelda bidoru yaren ɗon ndiyam, parce que jooni ka bidonji kesi mi yarta ndiyam. Aha. Min jooni mi sokka jooni. Min yimɓe ɓe wata yarde ndi, ko rakkolji ɗiɗi ja. Yo mi saƴƴutu kay, si mi saƴƴitaali mi lowtu mi yara. Ɗum no laaɓi ko porto waɗi ɗum. Jooni mi heɓi bidoru, mi sikki la marno ɗo vocal hanki. Yejjiti on no kunji un innete, acci mi ndaara si mi yitta e vocal ɗo. Kono de jiwun kun innete, ko rombu rombu, ka ko ratoma. Cede mi anndita. A arida, arida, ah, arida, arida. Anndi mi annditata innde makko nde. Arida, ndaari si ɗa yara e siga ɗum bidoru. Envoyez elle, elle va voir. Ala, ɗo mi yarata hannde ndiyam. Appelez-moi Arida, elle va voir si elle peut voir dans ça. Si mo wawi yarde siga ɗi bidonji ɗo peti. Ɗum na fi blogueur ɓe tampuɓe ɓe. Arida, appelez Arida, la copine de Love Ndula. Va voir si elle boit dans ça, quand même. Voilà. Woɗa wayla ɗo ndiyan ɗan, petit. Tu vois? Ha heewa. Puis là, tu vas voir comment ça passe. Arida. Tu vois? Après, tu mets ça dedans. Voilà. Petit. Aduna welu. Petit. Après ça, tu fais comme ça. C'est bon, hein? C'est bon. Demandez à elle si elle peut boire dans ça. Voilà. Quelque chose de très clair. Quelque chose de très clair. Voilà. Très bien. Non, on s'en fout de vous. Bon, la vie est belle. Dans ce cas, réformez-vous dans vos qualités, dans vos quantités, dans vos bonnes volontés. Merci d'ailleurs à tous mes abonnés qui sont là, matin comme soir, comme Abou Oumar Sow, l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur, l'homme de mille partages, l'homme qui est là, qui est prêt pour moi, qui me soutient, voilà, qui like mes vidéos, TikTok comme YouTube, sans oublier à tous les promoteurs de qualité. Parce que, vous savez, aujourd'hui, quand Païkou Saré va sur Facebook, n'est-ce pas? Tu vas voir. Quand il va sur YouTube, tu vas voir. Quand il va sur TikTok, tu vas voir. L'homme de double programme, n'est-ce pas? Bon, rappelez-vous, gaño ma on so yii ma haray mo nervi. Gaño ma on si yii ma haray mo faala heɓude point. Kono ko andintinten ɓe, hein? Mo muusu reedu yiɗaa yeƴeede. Sabuna Binta Laali lutti e imaama, aduna ko non yarata mo kala yarkise mum. Ɓe wii non, si gerto yawii ko hoccata, hein? Ngal faalete weelangol ngesu tiga. On suma non ɓe frappa ngal ka hoore, ngal watte e tiga, ngal duufe, ngal tame untu jama on munca. Ay Konakiri fewndo ɗo sadaka acci wadde. Ɓe nanaali ma fewndo ni Konakiri. Dennabooji ɗin ko bimbi law, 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 law. Sa tawaali a memata frite. Ɗum kay no laaɓani jama on. No anndirɗon non hanke fuɗɗino yewtugol fii impôt ji saare nde. Ɗo anndi Konakiri min ni satti. Satti haa mo kala no ndaarude oya. Kono alaa ka wowleede wono deƴƴa. Min ni seede Konakiri satti. Wonaa mi woni wowlde, ko action ji ɗi woni ñoƴƴaneede. Hari Konakiri no anndirɗon non hanki mi fuɗɗino on sifanaade taw atten arde info ji saare nden. Konakiri hari sa fuɗɗike Foɗekariya, haa hewta Koya, iwa Koya, haa naata Lansanaya, iwa Lansanaya, ara ɗon haa Matoto, Matoto, haa naata Yimbaya, Yimbaya, ɗon haa Koronti. Hari ɗum fof no joɗɗina radio e fare ñaahi no ame o groupe Fuyan. Kono mi fenanaali ma, ama lummino a ñaamu haaruɗa. Hari Konakiri ka hiiri ko bamban fare ɗum hino ame, no hocce cikke hino fene. Kono ngu laamu Dumbuya ɗo na enen innata ngu wela. Ɗum tigi no holli ton. Parce que fewn ɗo ni a fuɗɗora e Foɗekariya haa hewta Konakiri, courant manka kono alaa ka yimeede, alaa ameede. Fuɗɗori Koya en, haa Bunturaya en. Ɗum fof hari no ame fije kono acci. Acci, ko accini ɗum kon non, wana fii mon de, o faami, wana fii mon. Ko fii véridique leydi, parce que sattere ari. Hari sa ƴetti o commune de Ratoma, hari pooɗaaru wooturu yonata ɓe. Hari pooɗaaru wooturu yonata ɓe. Woɓɓe yaray ka Aldo, woɓɓe yaha Kilimanjaro, woɓɓe iwra ɗo yaha haa Dibere ka to. Ko ɓeynata to, ko honno, ko ka njaare asete to, ko mbo anndi to. Ka njaare ndin asete to, ta, telen ta nene on. Ton kadi hari jama on lappay ton pooɗaari ndun moƴƴa, kono jooni, hay ka Aldo si mi wattani yila tun e image ɗi mi woni yiide ɗin, hay ɗon kadi accii heewde. Sabuna Konakiri sattuno haa ɓe fuɗɗi waɗugol hirde Kanka, hirde Zerekore, hirde Bambaya, ko ton nanta hirde Koyin, hirde Mamun, hirde groupuuji, groupuuji. Kono ɓe wi'i, addu, addu, ala, addu, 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 ala, ala. He, ala foolay sabuna Konakiri fewndo ni. Hay nodduɗa hirde Koyin jama on ala arde. Na fii hirde Labe. Pita kan ittino yila e mum. Na fii Mamun. Jooni ari a yehi ɗum no affiché ɗo. Hirde Koyin. Ɓen ɗon mawɓe ara kono ɓe tawi haajuuji ɗi yarata no sabuna saare nde satti ko laamu soori. Mo yiɗa ono mo nani goɗɗo. Mo kala no haɓɓititta e mone mum kun e oya. Na menen addi ko ari menen ko men wowlay ɓe. Awa ɓe wonɓe wullitaade e hoore am. Wi'a ɓe nguuli maɓɓe ɗin ko ɗo woni ɗuytude. He, n'est-ce pas? Ƴetta dépense ji ɗin, Ndaariranmi, min wona mi waɗi ɗum koko fewndi ka saare Conakry on tigi woni wolde. Jooni noon en fuɗɗoto en fewji ɗin, ay mo kala e kala mum, n'est-ce pas? E yaray ka bidoru ɗo, parce que ɗum bidoru ɗo, c'est pas pour les enfants, hein. Bon, chers Guinéens, restez connectés tranquillement, je pense que tout va bien. Bon, rappelez-vous, Senkun Kaba, mi faala on yewtude fii mum. Allah watta ko hana, ɓe wi mo maayi, haray ko ko moƴƴi kon tun wowlete, ko boni kon ɗum ko kanko e Allah makko andi. Senkun Kaba, piiji makko ɗin no yurmi ha fota fota, kono gasi, ay Allah waɗi o maayi e yewte ko annduɗen kon fii makko tun, e ko moƴƴi kon seeɗa, wolen kadi ko boni kon seeɗa. Ɓe wi mo kala, mo kala, mo kala yaada e mo nandi ka. Ñande goo en nanno président jo men moƴƴo wiyeteeɗo Abdoulaye Wade, parce que sa hewti Sénégal ɗo a woli fii on jambarjo ɓe wolay fii makko. Ɓe wi kala ko waɗɗa ko ɗum wolete. Sa hewti Dakar ɗo, ayni Abdoulaye Wade, haray fof no andi ko hombo wonɗa wolde fii muɗum. Fuɗɗori stade maɓɓe ɓurɗo on janɗude ko Abdoulaye Wade wiyete, laayi maɓɓe ɓuri ɗi ɗin moƴƴude ko Abdoulaye Wade wiyete, ponji maɓɓe ɗin ɓurɗi ɗin janɗude ko Abdoulaye Wade wiyete. Donc sa hewti e saare nden, a woli fii Abdoulaye Wade, haray wona leggal hetta doga. Kono fewndo ɗo ni, sa ƴetti Conakry, sa wi Kassory Fofana, maison centrale, Diané, maison centrale, Alpha Condé, coup d'état, ɗum ɗo fof eɗen reeni. Saare Conakry nden kañum, lanɗo arɗo o sinda feƴƴuɗo on. Sa e Guinéenjo no jooɗo wullitana Alpha Condé. He, pinde saare satti. Et puis 2025 ɗo en gerindiray ko boni. Et puis en aldi en fotti en bonna inde jooɗiɓe ka saare Conakry ɓen. E ala. E yimɓe ɓe wo sinda Alpha. He? Ha ɗum geray. Ɗon ƴetti projet mo Simandou ɗo wiya ɗo sinda Alpha Condé. O yurmi lan ɓe. Et puis goɗɗo, et puis na ko maayi ko yurmi, parce que ɗum ɗon irete wattine. Kono wuuruɓe Conakry yurmi en. Kono gasi, e ɗo e janvier lannude en anday. Bon, rappelez-vous, il y a trop de discipline dans notre pays quand même. Il y a trop de discipline. Maintenant, on va revenir sur les vraies infos. Bon, hande RPG fappu no maapi, hino aani, hino wulla. Kono ko ɓuri yurmude, sa inni Guinéenjo ko dugula, woɓɓe wiya yenniiɓe. Kono dugula ko dugula ka. Ɓe wi dugula wana wuppata lootota ko goy. Duttu dugula ko mo waɗanɗa yejjiti. Ko ɗum waɗi menen toujours men towna e juuɗe dow. Men waɗani men na goto waɗana men. Ah, ko ɗum meɗen dekoni e marɓe ɓen. Parce que mo no mari waɗanama ɓurama en. Si baben ma no tampi ko baben ma, si baben goɗɗo no hetti ko baben makko no ɓe hollitano e pular. E wo ko tondu ma kaani, wo ko ndum belɗindotoɗa mo kala e kala mum. N'est-ce pas? Ɓe wi koko maaya ma o yurman ma. Kono yarata. Donc mono mari waɗanali ma dekono e makko parce que ɗon fota. Kanna o fewndi ɗo si goɗɗo no mette. Wata suuɗuma ɗum e. Min siɗa mettanmi mi haalante a welata la fii ta sonjo. Donc, sa dekoni ya suite on. Dans ce cas, rappelez-vous, nafigiyagal no tawa wiigol no yiɗi mo yiɗa ɗum. Min ɗum fof mi sokka juuɗe mum, ko ɗum mi sokka juuɗe e giggol ne escroc. Bien dans ce sens. Leydi men ndin, e ñande fini weeti o ɗe yiwde piiji kesi. Ɗum kadi ko yettude Allah moƴƴa. Ay Allah no acci en e hoore ndi leydi. Hokki en cellal, woɓɓe sella, woɓɓe ino nawni yo Allah ayfinanɓe, woɓɓe no soka Allah e ɓe accite. Torundaaji Allah wona ɗi waɗeede, tawi ko moƴƴi ɗi yo Allah jaabin, bonɗi ɗi yo Allah fogin. Ay Allah liɓu goɗɗo mi hetto min mi tawaka. Yo Allah danda heɓude ko okkorta jama on, sika ko Lagine woni heɓude ko. Heɓugol laamu en sendira ɗum pitte pitte. Jonna ɓe faala e ɓe faalaka ɗum ino hulɓini. Joni non, e ɗen artude e fiyo frère jo men feƴƴinɗo. Wiyeteɗo Senkun Kaba, min yiiduno e restaurant ɗo, min ñaami, o yoɓi gerto, mi yejjitantamo. Sabu na min si goɗɗo waɗani lan en, mi anditay. Sa bonike yan kadi, mi anditay. Min, ko mi neɗɗo mo yejjitata, kala ko waɗɗami, je note. Dans ma vie, je n'oublie personne. Remorquer à la dernière minute. Senkun Kaba, e ino mo ɗo, ñande men yiiduno, o rekoni suno golle an ɗen, o wi, "Hiɗa kelɗi. Hiɗa waɗa vidéo ji njani." Fotuno ɗum hara koye français lappaynoɗa. Parce que ko nden ñande o holli, wo Paykun Saare wana dimo gertogal. Dans ce cas, min e Senkun Kaba min jooɗi même table. Ay ɓe wii no woodi levenje ɗe hewtata, tawata ɓe yaadata ɓen, wona wonɓe o. Donc ñande woɓɓe buyiwno o photo ɗo, sikke haa ko photo tunni. Hande noon ay o waalike o feƴƴini. Mi fillito noon ay ɓe wii wowlugol ka seede ala. Haray ɗum ko fenaande. Tenkun Kaba, komo RPG Maninka hoolorno. Ɗon anndi Alpha Condé ɓaawo ka o miiji waɗugol bandiyaagal. E ko yettaaɓe Kaba, Dumbuya, ko nannditata e mum. Ko Maninka tun o ɓannunoo ka palais ton. Haa heewi tew fuɗɗori gardi. Naɓi haa protocole ji ɓattiiɓe Alpha Condé fof tawi ko gardi. Gardi Maninka tun kadi. A yiyata ton fayda pullo. Hannde mi haalnan ɗo ko ngannda. Protocole Dumbuya o. Ko pullo Fuuta wiyeteeɗo Julde. Julde Kamara. Paykun pulu. Kono non on annda ɗum. Jogitiiɓe Dumbuya ɓen. Yaadooɓe Dumbuya ɓen. Wiyooɓe Dumbuya ko ɗo yiidete. Paykun ko wiyetee ko Julde Kamara. Pullo Fuuta. Fof no anndi. E, fulɓe no dow ton kono ɓe nafa. Haccu maɓɓe alaa sina ko Dumbuya wolta. Kono ɗin piiji ɗo fof ɗe waɗiri ley e 2025 ɗo e wolay ko annduɗen kon faw. Buy kadi anndaama koy, kono hino ton ɗe mari ton yimɓe buy dow ton, wonɓe dow ton. Woɓɓe yiide ko feƴƴata kon. Si e wowli ɓe nanay, ɓe yahay ɓe traduisana mo, ɓe inna ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe wowli hannde kadi e pular, ɗen anndi. Mais arɗo ɗo no wulla o hette. Bon, Senku Kaba. Min fottuno e restaurant, min jooɗi, min ñaami. O yewti lan fii kombaaji ɗin. Kono mi anndini mo taw min naa mi combattant RPG. Min non naa loppoti an. Min RPG, CNRD, ɓe fof meɗen lancodira tun ka min fotti o. Anndi min ay hundukkon no metti ko wela. Abonnéɓe an ɓen ko goonga, sa woli ko welata lan mi jaaboto. Faamine? Donc dans ce cas, oɗo wo désabonnez-vous s'il vous plaît la famille. An habbo mi walle, an tigi taw iwaga. A yaada e désabonné teɓɓe, an hiɗa abonné, ɗa inna e goɗɗo désabonné, vas-y. Faamine? Ɗum c'est clair. Kala, et puis kadi mi haalna on ɗo, y a devant 1000 personnes guinéens ici. Kala faalaɗo désabonnade, yon tigi désabonnoya. Mi sa désabonnanaaki, ay Allah anndano kila, si mi tun hiɗa faala bloqué te mi walla ma kadi yaha. Hara ya sonjotaako. Ɗum c'est clair. Na en tampodire, na on force yimɓe ɓe, yo ɓe yiɗu on, ɓe yiɗa on. Hiɗon kata. Et puis ɗon kaani ha yimɓe ɓe yiɗa on, on geri fii yo yimɓe ɓe yiɗu on ha. Ɗo wawa ƴiƴam palla. Miɗo yiya ɗo blogueur oy kaanu koy. Yes, mi yii koy yara koy ñiddanmi. Walla yimɓe ɓe yiɗa on ɗon saltini. O wattutaako ka laaɓi. Ɗum fota. Tagaaɗo au moins sa woni blogueur jo, au moins woni neɗɗo wonɗo remarquable. Mais hiɗa wola hiɗa kaani. Et puis kadi a wattaake e ko laba. Yimɓe ɓe watta ndaarde ɗum e wattugol hoore mum yimɓe Ibuliisa. C'est pas bon. C'est pas bon. Donc, min tan wonu mone an a perdino hoore mon. Parce que yimɓe ɓen no seedi penaale ɗe fenoton ɗen. Yimɓe waɗoɓe wulmu wala ma. Bon, Senkun Kaba, min yewti. Mi lanndii mo ko honno Mamadi Doumbouya waɗiri o coup d'état. O anndinin mi, hari Alpha Condé no hooli Mamadi Doumbouya, o laamiiɗo fewndo ni Lagine, wono hoolinoo mo moƴƴa non. O hari Alpha Condé, hakkena ko hooli Mamadi Doumbouya ko mon fils o noddaynoo mo. O kono sa neyi bareeru e nder kuuru ma ndun bareeru ɗon ŋatiima. Faamine? Si ndun bareeru ɗon ŋatiima, haray anndan hoore ma ndun bareeru ɗon, ko bareeru ndu newɗa. Kono nde ñande o holluno lan, eyi ɓe préparade moƴƴa, ɓe accanta Mamadi Doumbouya ɗum. Sabuna Senkun Kaba, ko haɗi Mamadi Doumbouya nanga mo, ko Allah tun dandi mo, kono o daɗaali. Senkun Kaba, kanko e Alpha Condé ko kamɓe yaltuduno Lagine, yahi e conférence Allemagne. Ɓe rewi ka wiyetee ɗon e Turquie, Istanbul, tawi kanko Senkun Kaba mo wadde nun entretien ñiiƴe makko ɗen. E nder ɗum ɗon tawi ɗakkudi makko ndin no ɓuuti, n'est-ce pas? Tawi ɗakkudi ndin no ɓuuti. Kanko Senkun Kaba o luttiti ɗon fii waɗugol traitement ɗakkudi makko ndin, watta ñiiƴe makko ɗen, o arta o tawta Alpha Condé, ɓe continue golle maɓɓe ɗen. Alpha Condé ka hewtiti Conakry, tawi wonaa ko miija kon miija, tawi piiji ɗin fappu sanzino. Awa e nder muɗum, e samedi on no hewtide dimanche, Mamadi Doumbouya yahi findini Alpha Condé bimbi law, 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 findina jomba. Ay fof no anndi ɗum. Kono noon, hari Mamadi Doumbouya no faala nanngude Senkun Kaba o fota fota. O mo mi hollata on ɗo. Hari Mamadi Doumbouya no faala mo waɗde junngo. O. Fii on ɗum non Mamadi Doumbouya en faalano nangirde oɗo. Oɗo ko kanko woni protocole général, l'ambassadeur de protocole. C'est-à-dire, kala ko Alpha Condé mari ka aduna ɗo, no ɓe holliri non. Ɗon andi Jene Kaba, ko ɓengu Alpha Condé. Senkun Kaba, ko famille Jene Kaba. Ɗa andi si debbo fewji, ko ma siɓɓe yiɓɓe ɓatto. Min si miɗo wolde fii Lagine, wana en teɗen jentoto ko moko baaɓe ɓen. Ay fewndo ɗo ni moko baaɓe buy no tuɗi noppi. Andugol ko Payku Sare yaltinta kon, hara ɗum wana haala ente. Tapote, like, fii ɓe humpitaaki ɓen humpito, wi'on ɓe Payku Sare ari. Wowlugol ko andi ko wolata ko anda, wolata ko nanaali, fillitotaako ko goɗɗo wowli. Buy aray ɗo ko Payku Sare wowli ɓe fillitoto, parce que enen ko anduɗen ko wolte, en wolta ko en anda. Mamadi Doumbouya, fewndo o waɗi coup d'état on ko goonga, woɓɓe wiyari mo mari mbuuɗi, woɓɓe wiyari o ala. Senkun Kaba o ɗo, kala noddaynooɗo Alpha Condé téléphone, woni président jo, woni affaire man jo, woni mo Alpha Condé gollidata ba, woni mo Alpha Condé yaadata ba, ko o Senkun Kabajo ɗo yewtayno e on tigi. Wiya président on ko o leer ɗo finata. Alpha Condé ko o leer ɗo yiidete. Alpha Condé ko o programme ɗo jogiti e nder nde yontere ɗo. Hari si ɗa faala yiidude e Alpha Condé hara ɗum hino yaawi, ko o ɗo yiidaynoɗa. Ko ɗum wonno golle makko ɗen. Jooni non ay Alpha Condé nangama, tawi kanko mo Turquie. Mo marno biyenji buy Lagine, mo marno ton otooje, mo marno piiji buy. Ɓe fuɗɗi blokude ɗum ɗon kamɓe CNRD. Ɓe inni o ɗo ko ma o arta, o qirrito ko Alpha Condé mari ko. Ɗon andi Alpha Condé yawno Dubai arti, o yahi Turquie o arti, buy wuytay ko mbuuɗi ɓe faala. Kamɓe CNRD, parce que kamɓe waɗi tun coup d'état on, hari piiji buy no majjiri ɓe. Kono no neeɓiri non, ɗon andi no ɓe hollirta non ndiyam rewta e ilol. Hari ɓe faala wadde o jungo moƴƴano, o wiyeteeɗo Senkun Kaba ɗo. Hari ɓe faala mo nangude kamɓe CNRD, ɓe jogito mo. O nanayno e saayiji goo. Fati Ñeelo nena mon frère Senkun Kaba. O nanayno e saayiji goo. Usmani Ñeelo no wiya mon papa Senkun Kaba. Ko o wiyete Senkun Kaba laaɓa jungo. Hari si ari ka Senkun Kaba woli ko welata mo, ɗon andi ɓe yettaɓe Kaba, ko yimɓe jiñayɓe. Andi mo jiñata hokkata, ko ɗum Pullo Fuuta jiñata sakko hokka goɗɗo goɗɗum. Haa ande artiste jo Guinée waccali Pullo Fuuta o heɓi otowal, ma o heɓi motoru. A jokkata Pullo Fuuta inna alhamdulillahi rabbil alamina goy ko mi yi kon. Fulɓe Fuuta ɓe jokkata ɓe mburɓe ɓen. Ko ya jokku ɓe a perda. Si a heɓi otowal labangal ɓe lando ma on to ittuɗa ngal. Si ɓe yiri ma complet labaɗo, ko ɗum min mi gollidata e mon. Mi yiɗa golle mon ɗen. Golluɗuɗo e Pullo Fuuta marɗo o rar. Rar a kontay gooto gooto. E nder leñol Pullo walluɗo siɗɗo mum. A kontay. Hakkundeji men en kelɗa. En nani ko docteur Amadou Wuri waaji ko. Ɓe wi, wono yimɓe ɓe wayi wo ko non lamɓe ɓe wa'ata. Wo si tawi ko yimɓe bonɓe woni e leydi, ko lamɓe bonɓe laamotooɓe. Guinée en no wayi wa Mamadi Doumbouya. Han ɗon tun mi wowlanta o. Guinéen jo ɗon andata Guinéen jo no ɓuri ɓe yimɓe Congo Kinshasa ɗo a wuwondiro. Ko Guinéen jo ñawlotoɗa mbuuɗi. O darano ma bimbi law ka ɓeynguure ma. Ñawla Guinéen jo mbuuɗi. Sa ƴanti mo haɓon hakkunden e Allah. Ƴanta mo mbuuɗi ko ñawluɗa mo wi'a yo jonnite de haaju ma yani e mum. Ta ko gere sakkitorton. Ko Guinéen jo yiyata no soppa neene gooto mum fii mbuuɗi. Ko Guinéen jo yiyata, n'est-ce pas? No yaha monta topo e hoore neene gooto mum fii mbuuɗi. Ko Guinéen jo yiyata no jomba jiwo piya mo haa itta ñiiƴe. O natte ka mawɓe makko ɓe, neene makko wiya ka moodi ma maayata. Ay ko a wi'no no yiɗi. Ɗum fof no reena Guinée ɗo, kono alaa ka hooleede. Kono ko soƴata en kon no jokki en e ɗe hitaandeeji arayɗi ɗo si Allah salaaki. Dans ce pays, Guinée, no anndirɗon non, gikke alaa. Senkun Kaba oɗo, hari ɓe faala mo nangude moƴƴa moƴƴa fii hettugol jawle ɗe Alpha Condé marno. Ay buy no anndi duuɓi 11 ka laamu, ɗum wona duuɓi 2. Alpha Condé lanci mbuuɗi, Alpha Condé lanci mbuuɗi, Alpha Condé heɓi mbuuɗi, Alpha Condé yeeyi Guinée, Alpha Condé waɗi projet ji ɗi gooto yiyaali. Alpha Condé duuɓi 11 ɗin fof no anndi ko honɗum feƴƴi kon Guinée ari no maapi. Ko o Senkun Kabajo ɗo wonno ko Mamadi Doumbouya faala hendagol. So ndaari, hari Alpha Condé, Ko yettaaɓe, ko Mamadiɓe tun woni ka palais dow ton. Ko Mamadi Konde, ko Mamadi Kaba en, ko Mamadi Dumbuya en, ko Muttaru Spartakis en. Ko ɗum tun wonno dow ton ko ayni Alpha Konde, ko yettaaɓe Kaba e Dumbuya tun, ko ɗum tun wonno dow ton. Kono ɓe wi, Allah watta ko ana Lagine no yaari o feeñe. Ɓe wi yo Allah moƴƴin, ay si Allah moƴƴini bonata, ballal Allah ngal waawa ballal goɗɗo. Donc, oɗo no wiyeteɗo Senkun Kaba, o ko neɗɗo laaɓunoɗo jungo goy. Jama o non no qiriti. Jiwoy buy soodayno koye mèches. Arayno tawamo hôtel Radisson walla Noum. Ɓe nakkoto Senkun, nene an no nawni, baabe an no nawni, bappa an no nawni. O ƴetta 5000 o hokka ɓe o yaha o ñawndaɓe. Jiwoy buy no hekkude ni, jiwoy bandi oy. Ɓeɗe reeni on. Kono Allah yoɓay on, ɓe wi mo hoolori bonki, bonki bonay. Ɓe wi wo si jemma boni ko bomɓe ɗiɗo yiidi. Kono yarata, o laaɓi poy. Ɓe wi si bomɓe yiidi, jemma on bonay. Ko non tun yarata. Awa jiwoy buy no wullude ni, maaya ni lan, maaya ni lan. Ɓe wi mo alaa si maayi, fesetaake. Fewndo ɗo ni jamanu men. Mo alaa si maayi, siga maayi, siga en si maayi, goɗɗo wullata. Ko ɗum ɓe wi ɗaɓɓen mbuuɗi. Mo ɗaɓɓaali mbuuɗi, jiiɓay mone. Kaalisi on mooni, sa ɗaɓɓaali ɗum. Hay maayiɗa nene ma fesata, yurmeende acci e haakili jamanu ngu. Hande sa ala, ko fiyoore ma, hay maayiɗa, ko ɗon nanta toutes mes condoléances. Hay nene gooto ma fesata. Hay bemma, hay musiɗɗo ma wullata. Ndaare tun fureeji mayɗi ɗin si miskino maayi. Min numa si marɗo maayi, embouteillage waɗa e laawol ngol. He? He, he. Ko nanata tawi ɓe wi'a, "Maayi maaro defete e ɗum Alhaji Kaari en no feƴƴini." Ko njelo maayi ɗo goɗɗo yahaali. Kono si patororru tanƴinoraandu maayi Lagine ɗo. Mi wi ma yehi otooje labaaɗe. Iɓe jogiti argument. He, o heɓi yimɓe on no. He, on ino naɓita. On, ara ko penaale, ko mbuuɗi on, l'argent, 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 l'argent. Donc, ɗum fof no annda. Mo alaa si maayi ɗo gooto ndaarata. Hay ɓe wolta fii maa koy. Hara inde ɓe wattine woɓɓe no ñoƴƴa e leɗɗe ɗen. Woɓɓe kañum kay no ƴetta njaare piita. O yaal si marɗo no surreede. Haray ɓe jasa ɗum, ɓe labina. Ɓe sikka ko ɗum naatta mo aljanna. Hara miɗo ndaara ɓe dow ga miɗo jala. Ay, min miɗo anndi ko woni kon. Min mi hawjana marɓe ɓen. Ay, en laaɓodira e ndi leydi. Tere ɓen kullunku may. Bon. Senkun Kaba o ɗo non. Jama holli wo o okkayno mbuuɗi moƴƴa moƴƴa. Jama no jogorno mo ngol konngol. Wo o suuɗayno o okka. Wo imo walliti hari sukaaɓe puyɓe ɓen. Moƴƴa e saare nden. Kanko Senkun Kaba. Ari Mamadi Dumbuya no faala mo nangude moƴƴa non goy. Moƴƴa moƴƴa. Fii hettugol ɗe jawle ɗe Alpha Condé andirano. Kono e nder mum, Senkun Kaba doguno goy. Few, o jaɓaali artude e leydi ndin. O basorno Sénégal ɗo, wonde ara mo Dubai, wonde ara mo Turquie, wonde ara mo Europe. Hay passeport makko on ɓe siifuno. Ɓen ni kala ka o yaha e aéroport ko o nange. Tawi mo jogiti passeport français, o jindayno partout, wonde o yahayno haa Congo Brazza to, o tiro ton photoji, o yidda e diplomate ɓe, kono, no hulɓini jama. En ndaari en tawi ko wiyetee ko taƴu reedu no hulɓini, yo Allah dandu goɗɗo maƴineede. Mi wolan ma, fenanaali ma. Mamadi Dumbuya huwi ɓe ko hawni. He! C'est-à-dire, ça fait. O anndi ɗen portooje ɗon ɗiɗi si tawtondiri, haray ko maapiiɗo wowli. Ɓe wi, ka chauffeur wi, "Oh là là, oh, si ɗa mari ko jogoɗa jogo." Sa annditi sintirgol, sintira. Sabu no ɓe wi, "Celui qui déconne au volant, il risque de faire un accident." Ka chauffeur wi, "Oh là là, oh," haray anndu prépare ko wongal yande. Kan non anndi si ko sengo ma, si tawi ko sengo goɗɗo goo. Yo Allah dandu o to yande arada nder ton. Dans ce cas, Senkun Kaba o ɗo, alaa ko monanino Mamadi Dumbuya ɓuri o. O hari o yiɗa nande fii Mamadi Dumbuya no wowle. So hay o noddu, ñande goore miɗo maanditi, o nodduno e o télé, radio wiyeteeɗo Fim FM. Ko nden ñande mi nani mo ina Mamadi Dumbuya ko rawaandu. Ko nden ñande mi nani mo wiya Mamadi Dumbuya ko putis. Ha journaliste ɓe ɓe wi Mamadi Dumbuya ko chef de l'État taw wi'u ɗum. Tellement que tawi tension on no jawi. Senkun Kaba en ɓe, c'est-à-dire déception mo ɓe heɓi on, ɗum wurodata. Wallahi, si na neɗɗo résistuɗo. Si boobo sukkitaama endu neene mum, sukkaaka bidorru ɓira, on tigi maayay. Senkun Kaba depuis reedu makko ndun taƴi. Ka o nani Mamadi Doumbouya waɗi Alpha Condé coup d'État, o ronku anndude si tawi ko ngurdam ma mayde. Ŋalɗini mo. Ka reedu makko ndun taƴunoo ɗon ko labutaane haa labutaane. Sabuna ɓe wi'i wo déception détruit la personne. Tagaaɗo si yi'i ko sikkaano, yi'i ko habbanooki, yi'i ko miijanooki, ɗum hino taƴina reedu on tigi. Ka reedu Senkun Kaba ndun yanunoo ɗon, tawi hannde kadi wontanii mo nawnaare, wontanii mo annde, wontanii mo maapunde, wontanii mo sonja. Tawi hannde kadi ɓernde nden waawaali. O gerdi e mum, o gerdi e mum, o yahi e labutaaneeji, o gerdi e mum. En wi'ataa non ko ɗum wari mo. Kono non ɗum hino tawaa e ko woni sabu makko. Sabuna ɓe hari hino hooli, hiɓe ɗon haa 2026. Ɓe hari hino hooli, laamu maɓɓe yanta. Ɓe hari hino hooli haa hoɗɗi Alpha Condé kañum ɗon ko haa o maaya. Kono o yii, kanko Senkun Kaba, hannde Maroc, o laatike fure. Si tawi hino muuya, ko fure makko artirte Lagine. Ɗum kadi ko si tawi CNRD jaɓi. Si CNRD jaɓaali, haray ko Maroc to wattinte, mais ndaare leydi goo ka wattine. A way ndaari en tawi aduna daranaaki hay gooto. Mo waawi yo waɗu doyi. Aduna, kala ko laamiɗaa, ñande goo a maayay. Kala ko waawɗaa, ñande goo a ronkay. Ɓe wii ko wuggi woo ñeegay. Annama wonde ngon, ta gooto monano hay gooto, ko Allah jogiti dernier mot. Ko ɗum waɗi si mi wii, wattane yila. Gere ko nafi o ko waɗoowo gere on. Ay ko kanko anndi ko no woni waɗirde gere. Allah ɗaanaaki o ŋoŋa. Hannde Senkun Kaba wonti fure ko fewjanteeɗo. Hannde non RPG, hiɓe maapi, hiɓe aani, hiɓe yoomi. Se wi yo Allah yoɓ mo kala, Allah yoɓay mo kala. Donc non tun yarata. Awa piiji ɗin hulɓinike e leydi ndin. Senkun Kaba kañum kadi wonti fure. Wonaa kanko tun non. Buy maayino ɓe on annda. N'est-ce pas? Buy maayino ɓe on annda. Hannde buy no ka prison. Wonnooɓe yaadude e Alpha Condé. Jooni non ko honɗum ɓuri e sattude? Ko anndirton Guinéen ɓe goo ko duguɗaa. Hannde ɓe Senkun Kaba ɓannuno. Naadi fonction publique. Ay si ɗa ɗaɓɓude dooñorɗe ɗen. Ɗum hino tawa e ɓe yimɓe RPG. Ko ɗum mi wi'i. Ɓe a yaadugol e maɓɓe wela. Ɓe Senkun Kaba ƴettuno naadi ka administration Alpha Condé. Hannde ɓen Mamadi Doumbouya récupéri ɓe. Nomi woɓɓe directeur. Nomi woɓɓe dow ton tun fii no yaare ay ɗon anndi. Ko yimɓe ɓen wondete wana kulle ɗen. Kono heɓi bee mo kala hendoto arkise mum on si maayi. Mamadi Doumbouya ɓanni ɓen, jonni ɓe ton poste e responsabilité. Ayo jonni ɓen, hannde Senkun Kaba yo walike o maayi. Ɓen ɗon hakkenna ko ɓe huli Doumbouya. Ɓe suusaali postude photo Senkun Kaba, wiya toutes mes condoléances. Fiita mo CNRD yi'u ɗum, ndaara ɗum, wiya an e Senkun Kaba ja kon complicité. Donc, ɓe suusaali postude fiita ɓe perdu ko wiyetee kon poste maɓɓe on. Ko ɗum holli politique Guinée on, wana politique woni ton, ko intérêt. Ko non tun wawata yaarude. O problème mo yetton changement de camp. Ɗum no wondi e joueur, no wondi e militaire, no wondi e piiji buy. Awa Alpha Condé hannde ka o jooɗi ɗon, himo uggini. O wi mon fils bien-aimé est décédé. O perdi neɗɗo njano fee makko. Neɗɗo mo hoolorno, neɗɗo confiance makko. Kono Alpha Condé, en annda ko honno sakkitorta, ena ene woni Allah. Kono Alpha Condé ɓay ko satti. Alpha Condé lorri Pullo Fuuta, tampini mo, letti, sonji, ɓittini. Sabu na si tawno Alpha Condé jaɓuno, ɓee ɗo hay si ɓe maayayno fureeji maɓɓe artayno Lagine haray no teddi. Kono voilà la vie, l'avenir nous dira. Ko ɗum waɗi, hanki mi souligni ɗo yewtere. Min ni jamaa yo ɓe maandito. Min ni hannde, Ousmane Gawal duwaaka weltaade ko Aliou Ba soka. Hay si tawi O ƴetti wana frère jo makko. Janngo, janngo Ousmane Gawal no waawi hewtude place Aliou Ba. O yii boninooɓe yimɓe buy, Tallansana Konte, hannde ɓe naɓude ɗen tallal lakke e leydi Lagine ndi. Sabuna mo aawi bonki, ki fuɗay dey. Mo aawi bonki, kin bonki ɗon si ki lorraali ma, ki lorroyte yeeso. Hannde so ndaari wano Kasori Fofana en, ɓe sikkuno hannde hewtata, na hannde ɓe prison. Ɓe jooɗi ton, hay gooto pirata fii maɓɓe ka yaasi, fof no reeni. Awa haala nden wonduɓe e Dumbuya Ba. Ɓe wonda e Dumbuya Ba. Wata welto dey ko Aliou Ba soka kon, parce que janngo, janngo, ɓe waawi yawde place Foninke, ono Foninke Menge ma Billo Ba, ma Aliou Ba, ma d'autres personnes. Hannde o yii Manja Sidibé ka. Mi sikki wowlayɓe ɓe fof ka aduna ɗo. Alaa wowluɗo manti Mamadi Dumbuya ɓuri Manjan Sidibé. Kano woodi windayɗo ɓangina, manta, waɗa commentaire ji, holla ɓuri on alaa. Mi sikki alaa waɗɗo ɓuri ɗum ɓuri Manjan Sidibé. Kono ka Mamadi Dumbuya holluno, min ko gerɗo wo, so memi ko kafa kon on yahay. Jooni noon ndaarama, parce que menen ɓooyi ko men wi ɓe nangay Manjan Sidibé. Ɓooyi, menen men yiyayno ɗo jiwoy no ruula otooje. Hara ko sabu tun hiɓe nomaaka fonction publique. Landoɗaa ɗen otooje ko honto iwi? Ɓe innama ko ministre jo jonni ɓe. Ari ɗo ka men yewti men andintinni. Woodi jiwoy buy maɗɗinaa koye bukki poore ɗo. Ɓe ino andi. Kono ɗum wowletaake, hay sa wowli, ɓe ya memi piiji amen ɗin. Ɓe wi, ok. Mi wi on hannde. Ko honto jiwo mo alaa ka maaya, mari ko ruula otowal ngal 150 millions, 200 millions, o adda o gaara ngal. Kono noon ɓe wi, mo kala e kala mum. Kono, jiwɓe buy neene mum arante ɗo. Bandiiji no Lagine, sabuna marugol bandi, ɓura marugol jiwum prostituée moderne. Kono si jiwo ma on wi'ima ko Sheraton gollata, walla Noum, anndutu do si satti, haa ŋaɗi, mbuuɗi ɗin adday ko honno ñaamira. Hii, mbuuɗi ɗin, si ŋaɗi, tawi Manjan Sidibé no jonnuno jiwo mbuuɗi. A ala. A ñande ɓe aran ma ka mon hara ko pick-up 10. Hara ɗum kay no jokki. Hara ɗum kadi no jokki, no jokki fotowal. Menen do si ɓe jonni men, men yaltinay. Walla, Allah si ɓe jonni ma a postata. Min do si ɓe jonni lan mi postay. Wallahi billahi tallahi mi wolanno nde ñande mi inni. Ko wona ɗon jonnede ton kon adde senden. On jaɓaali. O wi en sendata. O wi onon ko fii hoore mon tun annduɗon. Awa ka men faala ɗon no hewtude. Allah udditay arkise maayo ngo woni peti. Sabuna mo yoolike haa naati ka océan. On ɗon ko landete ko honto o yiitira. Haa hannde goɗɗo yoolaaki e océan landa si tawi wonkino ton. Mo remorkuwal ñoƴƴi. On landetaake si maayi, ko landete ko si mooɓitano. Ka, oto no tappe hisa, kono si remorkuwal rewi e hoore ma, woni si ko vidduwal, woni si ko chargé, ɗum kadi hara yiiɗo fure wo no anndi ko remorku rewi e hoore ma. Awa ñalande hewti. Hee, ala. Woyay yo nene, aju bonɗo no boni. Yo Allah dandu en bonki bonɗo. Yo Allah dandu en bonki bonɗo. Ka yaroowo beere miijiti o anndu o suli. La ilaha illallahu Muhammad Rasulullah. Maître Amadou Bela ɗa weltana. Ɗi conci labaaɗi, conci wooɗuɗi, conci labinayɗi kaanuɗo. Ko Maître Amadou Bela marɗi. Ko ɓengu ma añu ma wosi Maître Amadou Bela wattima o mosante. Hakkunde e Allah. Sa hewti ka Maître Amadou Bela, a taway fula musu yomɓe ɓen no jooɗi no habbi conci labaaɗi. Maître Amadou Bela ko tailleur jo mantoraaɗo aduna e laakara. Tere ben kullunku. Maître Amadou Bela yi'e yawe ete juura. Tailleur jo mo bonnaali programme commerçant jo. Ko kanko tun woni e aduna o. Tailleur Lagine o fof fenay sina Maître Amadou Bela. Kala jogiiɗo meselal Conakry ko fenoowo sina Maître Amadou Bela. Kanko so on haldi a taway conci ma ɗin no waali. Ma ɗum tailleur Gine no anndira fenaande ka. A sooda e basin seeruɗo fii donkin, ma fii suumaye. Jonna tailleur jo. Ara o wi'a ma meselle no manki, gara no manki, courant ala. Kono Maître Amadou Bela kanko na non o wayi. Maître Amadou Bela ko faaɗi o a hettay complément o. O ƴettanta goɗɗo ko gaynata. So on heɓi siga ɓe tailleur ɓe ko yon walluɓe. N'est-ce pas? C'est quelque chose de clair. Maître Amadou Bela si ño'anima, hay si koye photo o ndaari, sa yehi a sikkay 5-5. Laba ha yurmi. O yilan ka. Regardez-moi. Ala. Hein? Regardez, n'est-ce pas? Ɓe mo kala e kala mum. Blogueur ɓe no ɗo ɓe wola haa ɓe maaya, goɗɗo wattata ɓe hay kepiru. Kepiru ɓuri fandude goɗɗo hokkata ɓe, ɗum kadi ko kata ɗum. No woodi blogueur ɓe, no woodi blogueur ɓe. Ɓe wola haa ɓe maaya, hay montor ɓe hokketaake. He, ɓen no kata on no. He, ɗum moƴƴa, ɗum moƴƴa. Sa jokki ko yimɓe ɓe yiɗa terto, terto. Si, sa jokki hunde tawi yimɓe ɓe yiɗa may ɗum terto nani. Ya waɗu blogueur yagal duuɓi 3, duuɓi 4. Tawata goɗɗo hokkatama hay doloku, hay montoru, hay téléphone u. An ka blogueur de façon on ɗum. Moyen a nana ɓe inna. Menen min falaka ko yimɓe jeyi. On heɓata, on heɓata parce que on fina. On fodda e conci. Iye, ndaare min compleji ɗi. Regardez, hey. Hey, sino sati ɗo wonde blogueur jo Guinée. Hara ko watti wo fere to okkitira. Haray ko paykun saare. Wallahi billahi tallahi. Awa yo Allah dandu blogueur jo tampude. O tampa hare ko to wal pousse triangle o jogito. Blogueur jo seppayɗo. Blogueur jo mo taxi moto. Blogueur jo wassa. Blogueur jo fenowo. Haray o feni yimɓe ɓen jentotako ɗum kay no hulɓini. Kayiɗa o yimɓe ɓen no watti hoore mum putis. Haray coup d'état waɗi ɓe andata on ɓe waɗi coup d'état on sina ɓe ndaaro e page goɗɗo. Kala blogueur jo ndaarɗo lan yiɗa lan miɗo wima fuck you. Parce que min mi hajaka e mon, je vous encule des personnes qui n'évoluent jamais dans leur vie. Yimɓe ɓe gosorta ko pat. Yimɓe fenoɓe. Min mi détesta yo mi bonna on programme. Hakkude men 10 ans de guerre. Kala blogueur jo Guinée, jeyaɗo la Guinée, à partir d'aujourd'hui, je déclare la guerre, 10 ans. Duuɓi 10 ɗo, kala blogueur jo hukkiɗo lam naada yiite ma. Yimɓe huɗaɓe, yimɓe ɓe évoluata. Hay tu on évoluata. Ɗo waywa Sili National. On inni onon ko tuma qualifié ɗo wo goɗɗo buyna on. En gaara e population o wona e hakkunde ɓen. Kala blogueur jo ɗo mo wata mottindirde 1000 personnes, au moins 500 personnes au maximum. On te rentre parce que tu nous emmerdes. Hein? C'est quoi ça? Ma ɗum o bete wolo inde ande heɓo 1000 vues. Wolo inde ande heɓo 2000 vues. C'est très important. Kono hande kadi kala blogueur jo ɗo tawi ko haala wiya yimɓe ɓe ndaratama. So yehi hay sonjutu yimɓe ɓe nani. Ka yawɗa o paykun saare, paykun saare, paykun saare. A feetu mi doge. Iye, ɗon ɗum woni ɗa. A ɓuutu men bantoma. Ko yawɗa o paykun saare, paykun saare, paykun saare. Iye, ko ɗum boni e ma. Bulonje ma ɗen seeraki a boksi. Iye, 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 iye. Awa yare ndiyan e potiji nani. Nduya e. En faamodiray koy. Sina ɗum mi watta ka wowi ɗon. Si miɗo pooɗude ko ya yalti. Ka an kon no gollirta. Ta felan ko min junniti. Andi, sa junnitindu tu, ndiyan ɗan iwa e ley ko rakkol. Andi, hey, e wowtondirani woni. Hay oto sa hendike, sa wowtani wonde a tournira ɗa, tawa yarata no falira ɗa no. Oyi normalement, si la yarde mi duwa kandu junnitirde ni. Koye mi accu ndu daro, kono andi mi wowtino ɗa, andi ɗa koye mi ƴettu tum mi pallita. C'est-à-dire toujours min mi sonjoto e piiji ɗin. Sondo o, sondo mi heɓay koye difficulté o. No, doole ɗe ɗuuɗu, doole ɗe ɗuuɗu, doole ɗe ɗuuɗu. Jama mi holla ɗo fi uji ɓen produit, mi ɗaɓɓani ɓe exemple. He, soodi kadi mi hokkama ventilateur o peti. Kadi en naɓoji. Woya yo nene. Ɗon andi no woodi rewɓe waɗoɓe fonde ten. Hara nangata. Eyno ventilateur o ko goɗɗo soodi addani lango kun. Woya yo. Hii, appelez les femmes, appelez les femmes qui utilisent ça. Min hande kadi kala ko mi woni mi ɗaɓɓay seede mi adda. En garana e o dossier ɗo janngo. Uf. Ko ɓe watta ɗum. Appelez. Tapote. O yi ventilateur o ko mi wolno koye fi mum ka. Voilà, ka peeraji, ka dennaboji. Regardez, hein. Regardez. Regardez vous-même, regardez. Oya, nene. Regardez vous-même, regardez. Waouh, waouh, waouh. Oh, bon Dieu. Non, ça donne bien. Ka dennaboji, juuɓe waɗoɓe ɗum ɓe. Ka peeraji. A wulali. Pay kusare wolta ko anda. Waaw, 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 waaw. Ye, ye, ye. Kiren ni nani. Kuma ɗo. Pi ko mari doole. Ko mari doole, ha. Ko mari doole, vrai, vrai. Bon, tout ça, c'est pour vous montrer à la sincérité de quoi je parle. Donc, tout ça, vous allez voir. Ndaru mba mbewa ɗo. Oh, vive Excellence, awa. Vive Excellence, mon ton, chacun est libre de souhaiter ce qu'il veut. Famine. Donc, min ko mi andi tun. Min, kala ko mi woli ɗo. Kala yedduɗo men adda seede men wallinana on tigi alawa pay. Men inna ma ko ɗum e ɗum e ɗum men woluno ka, inna yii. Men inna ma ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo men woluno, inna. Min na blogueur photocopie. Min blogueur on ko number one pays o. Donc joni meɗen mari bidonji, meɗen mari ventilateur ji. Donc mo hukkike affaire ji amen ɗin, men holla mo honno piiji ɗi yarta. Ka yiɗa o ɓe no yedda. Koye jiwo e wuji koye produit ko satti hunduko ko. A wolanay ɓe haala ɓe jaabo goɗɗum ko. Hara hiɗa suti ko produit ɓe wuji. Wowla ɓe na, "Astagfirullah, subhanallah, min. Ye pay ko sare a ñantu." Hara le ɗa suti ana men bunduɗuɓe. Wowla ko yiwɗa ɓe yedde joni e ɗaɓɓi ventilateur, ala waɗi ventilateur on ko original. Tout le monde a vu ça, non? Ɗo kadi yo ɓe yeddu. Si ɓe yeddi kadi, adden kadi preuve go, laaɓuɗo pay. Walna nden jama o. Ii, hande kadi kala yedduɗo en, en holliray. Min ni on, ko Kankaliba Mapi, Payku Sare kan no weli jooɗi ka koye mum. Ko Kankaliba Mapi. Menen stress ala ka page amen ɗo. Mi yahi ɗo yimɓe no kambana Dumbuya ɗo no wiya jama o. Ye, on doit de faire ça. Min ɓe, ok. Mi yahi miɗo andi mi kambanimo duuɓi 3 e lebbi 3. Mi ndaari mi tawi ɗum ɗon ala sansude. Min mi ala haalde hay huunde. Min ko mi andi miɗo habbi ko mi habbi ko. Min miɗo ƴetti fof, mi jonni Allah. Bon, min ni on jiidiraaje buy arante ɗo. Ko ɗum waɗi si mi wi on, wona ñande muluku moɗa toni wojjata. Kono hande o yiɗo rewɓe buy, hino okka otoje. Ɓe bunga e nde saare, ɓe inna c'est Dieudonné. Ala. O ganda e Mamadi Dumbuya no ndaarude kala vidéo wona ɗo waɗede. Ay non Allah waɗi ko kafa ɗon ƴetta. En ala hawjude ko ɗum waɗi min ni ɗo rewɓe buy. Ɓe Ceerno Mammadu okki oto. Darnani cuuɗi. Ɗum kadi jama on no ndaarude. Famine? Jama on no yiwde. Jama on no andi fii muɗum. N'est-ce pas? En ala haalde. Enen non, tuma fuɗɗa nangeede o en wallitoto kiriye fo. Kiriye fo en hollay jama wiyen kiriye fo ndo menen meɗen andi. Kaari no soodana otowal ka CNRD ngal iwri. Faami, mi yahata TikTok fus, min ka Facebook ɗo mi wonta. Menen wona men dogooɓe, menen na yimɓe ɓen jokkata de, ko yimɓe jokkata men. Min, na mi amateur TikTok. Min si mi yahi TikTok, ko yimɓe ɓen arta jokkalan. Min non, tous les blogueurs qui n'ont pas de talent. Parce que andi, comprenez, il y a des blogueurs là, ils n'ont pas de talent, hein. Sina yimɓe ari ka live maɓɓe, yewti, kamɓe tun ɓe wata wadde live ɗiɗo ndaara ɓe. Kamɓe tun e live maɓɓe on tun goto ndaarata ɓe. Billahi wallahi tallahi. Les vrais blogueurs restent sur Facebook. Hein? Menen ndaare visibilité ji an ɗi min sur Facebook. Na mono mana, eh? Na mono mana. Ala blogueur jo wonɗo Afrique de l'Ouest ɗo dartotoɗo Paykul Sare. Tous les faux blogueurs. Tous les, c'est-à-dire, il y a même pas débat. Il y a même pas débat dans ça. Si tawi ɓe hooli, ils sont vrais. Ko ɓe wolta kon Guinée no jenti. Yo ɓe artu Facebook ɓe essaya. Yo ɓe artu Facebook ɓe essaya. Yaye ka panel ji maɓɓe ndaaro. Ko ɓe adduɗa jiwoy ɗiɗo, jiwoy tatoy. Ɓe wola toon fii kelondiro e waalodo. N'est-ce pas? E fenaande. Ko ɗum toni golle maɓɓe. Kiikalaaje perduɗe, wolayɗe fenaande yara beere, yimɓe ɓe yimɓe yiɗa. Ɗum kadi ka panel o e maɓɓe saari a tawata hay 1000 personnes. Hay heɓugol 500 personnes ko problème. Hay heɓugol 1000 personnes ko problème. Ɓen na blogueur ɓe, ɓen wata wolde lanɗo jento ɗum. Tous les vrais blogueurs, si ɓe hewti Lagine taw, ɓe teddinay ɓe vrai vrai. Menen ko laamu ngu woni ruukaade ni fii amen. Laamu ngun woni ruukude. Inna e walla men Paykul Sare ara e junngo amen. Laamu ngu woni ruukude. Na goɗɗo de, ni laamu ngun no juula toro Allah fii ñippugol la. Mi sokka juuɗe ɗum. Min miɗo anndi je suis pas un faux. Moi, je connais qui je suis. Na mono mana. Ndaare wowlayɓe ɓaawo Dumbuya ɓen fop siga Payku Saare no ton. Ɗe balɗe ɗo mi wowli ɗo gongaaji. O yi taw yimɓe ɓen no nodda. Alo Payku Saare, natirniya. Min ni terte. Gonga kanko gonga. Ko ɗum woni nder to. Menen min sokka juuɗe parce que min ñamanta e gooto. Min hatta mi ñamana laamu. Mi haalana on hannde. Ko fiita goɗɗo wi mi wowlata ko mi faala ko. Ko ɗum mi torotako. Si mi yii gonga kam mi aray mi wowla ka. Nde ñande ɓe ɓiɗo ɗo yimɓe nara ɗo. Filan ari ɗo vers 23 heures la waɗ ɗo live. Woɓɓe nena on te si pili min yo ɓe ƴettu cliquer kalak maɓɓe on ɓe yaha. Na jowan non. Min ko denimer ko min woni min na woni an. Siɗa faalano wawde a Payku Saare arano hannde arino a wayno wa an. Kono a ronku. A ronku. Famine. A ronku, a ronku, a ronku. Ɗum waɗi menen kono ɗe kiikalaaje perduɗe ligne. Kiikalaaje ɗe alaa avenir. Kiikalaaje fenooje. E ɓe fenino e jonde ɓe fena yimɓe ɓen ay darta. Ya yimɓe ɓen no ñowa ɓe nena ede kiikalaare no hakka on no. Dari kiikalaare ko woni gerdi. Ono alaa ko ɓuri yurmude. Hara boobo oy koy no wiya ono waywa intérêt. Ono waywa intérêt. Yaranen ɓe ndiya, yaranen ɓe ndiya, yaranen ɓe ndiya. Lo, lo, lo. E bidoru, de ko ni yarirte. Ndiyan no weli nan kono si goɗɗum no ley. Gollitira e ndu bidoru ɗo vrai vrai, ko seeri an neldi lando. Onon ɗo fof ko mbanni on to ndu bidoru sooda. Kala annduɗo konto ndu sooda, kikkone. Pinon ndu ɗo tungoy ko dongal. Kayru tun tawi ndu teddi, ko vrai original. Ɗo miɗo waawi waɗde ɗo hay kafe goy, mi yooɓora. Ay ɓe wol ɗo, miɗo waawi ndu naɓorde ka oto. Waawi ndu waɗde puusu puusu. Waawi ndu waɗde paña. Waawi ndu waɗde partout e mi naɓora. Famine. Donc, c'est bon. C'est bon. C'est bon, hein. C'est très original. Yimɓe ɓen no monondirani 2025 ɗo. Kono min mo monani kela. On tigi yiyay tapote. Partagez au maximum possible, s'il vous plaît, si vous m'aimez. Surtout sur Facebook. Merci e wonirɓe ndaari dembe fof. Telen kadi YouTube. Ɓen ɗon kay no bigopa. Ɓen ɗon kay no salmina. Ɓen ɗon kay no yiɗa. Famine. Ko honduko an ɗo terte mawɗo ñiiƴe timma. Sa tawi ko tawi ko laaɓanaama. Haray mi annda ko mi faalɗa, ko honto mi nettoyata hunduko an ko. Honto mi nettoyata ko. Ko mi wayi ni. Min hunduko an kon awa ala feere ɗum no yaaji ha. Ii, minen ko hunduko amen ɗo ko maa ko wowla. Donc, hundukoji amen ɗi waawa hundukoji mon. Onon si hundukoji mon no laaɓi, hundukoji mon no ukko men ɗo kenda bonɗe. Tan ukko men, hundukoji mon no waɗi ngara ngara. Yimɓe fooɓe. Faami, tan ukko jama on nani, aɗa on hundukoji mon ɗin no laaɓi. Hundukoji mon ɗin no woni propre. C'est votre affaire. Menen ɗi kundule amen ɗo, laissez. Laissez nos bouches là. Ko min yawi ɗo. Kero ngala yiwde hunduko Mamadi Dumbuya kon. Andi Guinéen ko mo andi yawi. Ko fiyonno yata commento ka page Dumbuya wiyo yo nettoy hunduko makko kon. Pourquoi? Mi hande la Guinée ɗo miɗo ɓuri Dumbuya e statut. Mi miɗo foori ɓuri Dumbuya ka haala ɗo. Ɗum ɗo on ɗon si jarike mi piita e mo e haala mi liɓa mo few. Ni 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 si Dumbuya wowli mi wowli ko ko mi wowli kon heɗete. Ni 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 ka fewndi ɗo ni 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 la Guinée. Si Dumbuya wi mo kala yo wowlu, min si mi wowli, Dumbuya wowli ko min Guinée ɗo to hakkunde e Allah billahi wallahi tallahi. Min tun e Dumbuya débat terre à terre mi liɓa e mo. Min e Dumbuya hande si min jooɗike e taabal fiyo mi wowlu fii la Guinée. Ko konnguɗi ɗiɗo wowlta si mi wowli la Guinée fof wiyay ko Payku Saare mari goonga. Faami ɗum ɗo few no laaɓi kono Guinée en yiɗa goonga. On yiɗa. Vous ne donnez pas la valeur aux hommes de valeur. Mais restons dans ça, 2025 ɗo en laaɓondiray. En laaɓondiray poy o yii Guinée fof no desetti Simandu. Parce que menen tigi wowlaɓe mi wi Simandu ko fenaande. Menen mi wi mi yiyaali fusi Simandu ɗon sina penaale. Huɗaaɗe kadi penaale ɗe alaa programme. Ndaare Dumbuya no yalti. Le 31 décembre, wo Conakry no goudron à 1000 kilos. 1000 kilos. 1000 kilos goudron. Men ndaari superficie la Guinée o. Itti Conakry haa Zérékoré ko 99 kilos. 1000 kilos mankuɗo en. Itti Conakry, sa ƴetti bornude nden Conakry, ma ƴetta Koya, haa hewtoya Zérékoré, ko 99 kilos, 1000 kilos moins un. Min landi konto ɗum waɗa. Wo ko mi anda ko honto e honto. Ne jama yaray ɗon taaki Conakry ɓuri lan. Mi anndaa honto on goudron ɗon waɗa. Kono min mi innata ko goonga maa ko fenaande, parce que meɗen anndi kono transition o woni yaarde. Ko Dumbuya wowli de, yahe ndaaro. Min na min wowli e ɗum ɗon kadi o watta innde ko fenaande, parce que ko kanko wowli. Mi anndaa noon si ko jemma ɓe goudroniri. E si tawi ko Conakry honto, haa honto on goudron ɗo waɗa. Parce que au moins, sa inni huunde no waɗa, foti hara ɗa waawi expliquude ɗum ɗo. Wiya, a, itti nokkel kaari haa nokkel kaari, ɗon hino waɗa goudron. Itti nokkel kaari haa nokkel kaari, ɗon hino waɗa goudron. Kono Lagine, ɓe ar tun ɓe wi'i en, n'est-ce pas? Ɓe wi'i en, wo kamɓe, hiɓe waɗi goudron, mi anndaa ko 1000 kilomètres de goudron. Min calculi ka superficie Lagine. Min ndaari min tawi Zérékoré Conakry ko 99 kilos. Au moins, hay si tawno ɓe yiɗaa, hara ɓe yiɗaano Moyenne Guinée few. Ɓe rewnayno tun ɗon Mamou, ɓe tourna ɗon, ɓe yaara Zérékoré, ma ɓe ƴetta ɗon direct, ɓe yaara Kankan. Kono Lagine fappu no rende fenaande ɗon, ɓe susta haalde. Ɓe susta kala wowluɗo ko nangeteeɗo soke piye, ɓe wi'a ɗa yenni lanɗo. An hiɗa waɗi, ɗa waɗi erreur, 2 ans de prison. An ko honno lanɗo wowlirta wi'a ko fenaande? Famine ko quatre, eyo, oɗo wo, ah, ok, na 99 ne. Ko 999. Et alors, partagez la vidéo. Eyo, ah, ok, on a 99 kilos. Ok, ah, on a compris ko 999 kilos. Laissez-moi, jooni ko anglais mi nanta. Mi nanta pulaar. On ton goudron ɗo waɗa. Oɗo wo Kaloum Zérékoré ko 104 kilos. Ko honto? 104 kilos woni tan feetin jama on. Anno wono ngari kon yimɓe yolo mo yalamaaɓe. 999 kilos. Ayde jama no prête attention ko wonɗen ko wolde ka. Ça, c'est très important. Moi, j'aime les hommes intellectuels. Min miɗo yiɗi yimɓe hara nde ɗon yaada. Si a falji, ɓe faljitete. Ko ɗum woni yimɓe annduɓe aduna. Kono a yaaday ɗo e woɓɓe, hay faljuɗa ɓe faljitataama. Non, min miɗo weltani ɓe wiɓe ko 999 kilos. Parce que onon tigi jaayi ɗon anndi, wona 99 kilos, ko 999 kilos. Jooni non, ɓe inni en, wo kamɓe ɓe gudoroni 1000 kilos. Honto 1000 kilos ɗon gudorona? Honto gudorona? Honto gudorona? Min ko non tun mi faala anndude. E Lagine, honto on gudoron ɗon gudorona? Ko telen honto? Yimɓe ɓen non no duwa yawde filma, lanɗo addana men. Inna, menen ɗo men yaali gudoron ɗo nani. Ɗo kadi men yaali gudoron. S'il vous plaît, tapotez, partagez, parce que ɗon anndi Payku Saare kañum o ceka. Menen men memanay laamu ngun, men memanay opposition o, men memanay fow. Menen foppu men memanay. Oɗo wo ko 1997 kilos. O 5000 kilomètres ɗo ko on to. Ɓe no faala feetinde yimɓe ɓen. Ay non Allah waɗi Mamadi Doumbouya e hoore mum en yii laawol makko ngol, en anndi ko honɗum woni laawol makko ngol. Jooni ay o yii mo gudoroni Lagine. Min ɗo miɗo humpa on to ɗum gudorona, parce que min ka quartier amen ɗa haani hay hayre wootere fusaaka. Hay hayre wootere. Wallay ne. Sa soodi oto ala naɓi ka quartier amen. Oɗo wo dingiray Conakry ko 200 kilos. Ɗon no gudorona. Mo kala yo windu préfecture mum on. Anden, parce que ɗon anndi Doumbouya yawno ɗayni ɓe ɓe yembere Mali ɗo. He, o ɗaynu ɓen ɗon. Doumbouya yahi wi'i ɓe. Wo yembere Mali no foda laawol heɓi duuɓi, duuɓi, depuis tan Lansana Conté. Wo ɓen heɓaali ngol laawol ɗon. Ko anndirta taw laawol ngol wattaake. Ko Lagine yiyata brouillette no adda fii waɗugol laawol. Brouillette e laawol. Brouillette. Brouillette. Pullo Fuuta ma soosoojo e wallingol gudoron. A yii ɗum? Min mi hulii Gine. Doumbouya o moyen ƴettu route à péage waɗa Lagine fow. Wano Côte d'Ivoire waɗiri non. Wano no Sénégal waɗiri non o moyen. Kono ko anndirta Lagine laawi ɗin siwa. Ko ɓe brouillette e peeliije. Ko ɓe woni arde waɗugol laawi. Ɗum no waawi wonde. Ɗum no waawi wonde ɓen débloquant mbuuɗi. Ɓe waɗa laawol hara e oto ɗiɗi feƴƴata. On anndi ko honɗum mi nani waɗoowo gudoron goo no fena. Wo Lagine, otooje ɗen sarsay ko ɓurti, ko ɗum jasata gudoron on. Jooni aéroport on Beesiya ɗon. Duuɓi jelu goudron on ɗon jasaaki. Pourtant avion je tedduɗe no tippoɗo, wano Air France en, wano Air Maroc en, Emirates en. E ɗum le, ɗen avion je ɗon le, ɗen no mari pineje njane on no. Sa nano avion wal no tippi, ɗum hino ferena. Hiw, hiw, hiw. Ah, non mais, acce fi Allah. Acce fi Allah, acce ɗaynugol jama on. Otoje no jasa goudron, awa gollaaki. Awa sago an non Dumbuya récupéré ɓen ɗon fap. Naada ɓe e kaso. Ɓe waɗuɓe ɗin goudronji bonɗi ɗon fof yo meƴƴu ɓe e kaso. Tous les personnes qui ont fait des goudrons, goudronji acide ɗin. Eh? Non, franchement, o duwa ɓe hendaade meƴƴa ɓe e mbabba ka. O duwa ɓe hendaade no o meƴƴa ɓe e mbabba, parce que ɓe ɗayni hoore maɓɓe. Mi yaali on goudron ɗo. Few. Dabola, Dabola ɗo si ɗen faala e naata YouTube ndaaren en tawa e goudron ala. Min mi holla on tawa min goɗɗo tindinta lan affaire Dabola. Mi haalna on ɗo taw préfecture e préfecture ha yewten Dabola. Sa iwi Conakry, en feƴƴay Conakry on fof feƴƴa ha hewten Mamou, parce que fof no anndi Mamou. Sa iwi Mamou, yaa Bale, iwa Bale, yaa Timbo. Iwa Timbo, yaa Dogome. Iwa Dogome, yaa Dabola. Sa wi Dabola, yaa Bisigirima. Sa wi Bisigirima, yaa Sisela. Sa wi Sisela, yaa Kurusa. Sa wi Kurusa, yaa Kankan. Sa wi Kankan, yaa Jeli Bakoro. Sa wi Jeli Bakoro, yaa Sigiri. Sa wi Sigiri, ɗa anndi kon to hikki Kure Male. Min miɗo anndi Lagine sous-préfecture e préfecture. Si tawi a ari ha Bisigirima, selira ka junngo ma nano. Ko ɗon rewata yaha Dingirawi. Sa wi Dingirawi, ɗa anndi kon to yahata ko Lero. Min ko min tindinan ton fii Conakry, ma fii Lagine. Min miɗo anndi Lagine préfecture e sous-préfecture. Ken ɗon sikkude min ko min jannduɗo ko jananiri. Min miɗo anndi Lagine hay gayɗe ɗen no waalori. Min goɗɗo tindinanta lan affaire Lagine. Min, so yi mi haalani on ɗum ɗo ko fii, so yi miɗo, nde ñande mi wowli ɗo fii Dingirawi. Mi yii paykun raɓɓudu kun, kun Allah tagi fonnaali. Sabu na Allah si tagima mankinanima tere, mapo fii ɗum ara mapaki wolugol fii paykun saare. Dingirawi ka mi anndi. Ka mi fina mi anndi, mi anndi ko non wa'i, no laaɓi poy, ko mi wolanta fii Dingirawi. Eh, ko mi wolanta fii Dingirawi. Min miɗo anndi no Dingirawi jooɗori. Famine? Donc, na yo goɗɗo sikkuɗo aray no taaki Lagine ɓuri ɓe. Min en sen saliri Mamou ka junngo maaro, ñaamo ɗon. Maare laato ɗon haa naaten Nzérékoré kadi. Miɗo waawma wolande, tawa kadi alaa ka yedda. Mi wolanama ka goudron woni, mi wolanama ka alaa. Fap miɗo anndi, fof no ɗo. On anndaa lan, min ni on anndaa lan. On anndaa lan. Terteɓe ɓe fena, parce que min miɗo ɓuri ɓe anndude Lagine. Ɗum ɗo ko mi wol ɗo ko gooto watta détestude, tawa kadi ko non yaari. Min ay no pelle ɗen, no goudron o waɗira e ka waɗaka fof miɗo anndi. A, ipay, ɗum no ka hoore an ɗo, jemma e ñalorma. Menen ko menen ɓeynata Tamagaali peti. Si mi fuɗɗori Tamagaali ɗo kadi haa men naata Kindiya fof meɗen annday no mangooje ɗen aawira. Faami, mi wolantama quartier an on de, ɗum waalo maaya, na piiji anndi fof anndata. Na piiji anndi fof anndata de. Ko ka Facebook ɗo yiidude. Ko ɗo kadi wayrindirte. Faami? Min ta goɗɗo landoɗan on to woni quartier an on. Ko yiɗo oɗon tefa yimɓe, yimɓe naafigiiɓe. Kala yiɗuɗo kon peti umma ko min ni fokki, min mo ala mi wata wonde grand joint. Hiɗen fota. Hiɗen fota, ɗa tampi, miɗo tampi, wiya ka grand joint. O we, o we. Falaka ɓe grand ɓe tampuɓe. Grand ɓe ɓe depanata e otowal. Faami? Donc, Timbi Madina kay miɗo anndi peti. Min ko, Lagine fof wala ka mi yahaali. Sina ka yahetaake to, min, koɗooli goo noon mi yahaali. Kono noon miɗo anndi nokkeeli buy. Miɗo anndi nokkeeli buy. Buy, Lagine buy miɗo anndi. Menen meɗen waawi jooɗaade ɗo, men wolana ma piiji tawa, hay ka mon, hay ka suudu mon men rewi, men feƴƴi. On annda on no yiidira, so yii paykun saare no jenta. Tawa sikku ko nii tun, menen ko men janngiiɓe e aduna, ha? Ehe. No woɗɗo woɓɓe ko ɓe maçon ɓe, ɓe anndi ɓe. Woɓɓe ko ferrailleur ɓe, woɓɓe ko soudeur ɓe. Menen si ɓe yii ɓe no inna ɗo, yeeti e comme ça ou comme ça. Menen anndi. Ɗa ñande mi wolani ɗo Telimile ko ɓe waɗi. Goɗɗo yeddi, goɗɗo yeddaali, parce que ko laaɓi, ko waɗi kon si wolaama tun goɗɗo yeddata. Goɗɗo yeddata. Huunde si waɗi, a fillitike ko waɗi. Yiɗo no anndi ko goonga. Fof no anndi ko goonga. Donc, tout le monde doit connaître ko laaɓi kon. Bon, rappelez-vous, yimɓe buy naɓete ɗo maison centrale. Yimɓe bus yahay ɗo maison centrale. Ko ɗum ɓe wiyata e pular. Watta mo lumbalta jalu yooliiɗo. Buya e Maison Centrale. He, on annda Dumbuya. Dumbuya ko sintere yurmeende woni alana jama on, sintere yurmeende. Sintere yurmeende woni o alana on. Seekindiray on vrai vrai. Ɓe juuɓe noon soodanaaɓe otooje. Min ko mi wi'ata on, avant que ça soit trop tard, ko conseiller. An noon huɗaaɗo nanata waajeede ka. A anndata aduna no ɓeeɓa haa ka ƴoogata ɗon acca yaltude. Ahan. Nini ko mi woni grand ɓe ɓen. Nini ni ko mi woni grand jo. Mi alaa grand jo ka Facebook ɗo. Fewndu ɗo ni. Ka fewndi ni, ni ko mi woni grand jo blogueur ɓe ɓen. Ɗum no holli ɗo. Min, wonowo grand jo an on lagine ɗo o ko aɗo wayno si ko payko sa wawi tappude 10 000 vues en direct aray ka grand jo an. Si ɗum woppi, fuck you. Min, ani kono woni grand yagal, na duuɓi ɗin. Dumbuya ko grand, Dumbuya ko grand jo yimɓe buye. Hande kala pullo tappuɗo Dumbuya ko grand jo. And chaque chose à son temps. Famine, chaque chose à son temps. Miɗo andi Tama Gali petit. Andi Tama Gali moƴƴa non. Andi Tama Gali. Andi, lan andi, ɗum fof miɗo andi. On anda lan, kono on andira lan seeɗa seeɗa. Faami, on andira lan seeɗa seeɗa. Ɓe wi, si boobo ñande ñaamama, he, denna bo accay wadde e saare nden. Menen goɗɗo hulɓiniraali men ñanne, ma siitege. Ɗo nganndi ndure ko baabe ñanne, ka ñanne kay non nandi kon ɓe yahata. No woodi ka wayletee, no woodi ko waylotaako. Petit, ko menen ɓe innata waru hoore accaali, ko waro ɓen acca ɗaɓɓiteede. Menen tuma yiɗa mi watta, meɗen woni populaire. Meɗen ɓenndi mor, menen depuis men yalti ko même rythme, même programme, même succès. Goɗɗo watta détruisude ɗum. Sa wiya détruise ɗum, Allah seekete. Sabu na Allah no reeni ɓerɗe amen ɗe no wawa ɓira boobo. Menen boobo e heɓa koye ɗo hannde. Si haynike men, koye fesa e fiyo men ƴettu koye. Menen hay men ari men tawi bonanaɗo moƴƴirte sabu amen. Menen si men hewti e tribunal, tawi ka condamnaɗo, si men naati ɓe décondamnete. Menen laamu yiyay men ɓe diwna, ɓe na, "Eh, selane mo lanɗo goo ari." Ko menen wayi non, ko Allah addi men e waɗuna. Menen men wolanay laamu ngun ko mettete ɓe. Hara kadi ɓe négocia. Hara ɓe na, "Eh, jeeje paykun ko min mi alaa giɗo. Min mi sokka juuɗe." Memana laamu, memana ɗaɓɓooɓe laamu. Menen men caka 2025 ɗo ko six côté petit. Six côté. Kala ko men anndi men wowlay. Jama o ronki haala wi ngi ala nafa ngi. Kala jooɗiiɗo ɗo wi ko mone goɗɗo woni. Anday Allah ɗaanaaki. Ndaare tu wonɗo mone goɗɗo ko tampata kon. Sa woni mone goɗɗo, naɓa mo karamo ko gero, tawa gasata. Wona mone goɗɗo, wiya yo perdu, tawa ko a woni perdude. Wona mone goɗɗo fii yo maayu, fokkita e laawol waɗa accident, wiya ko Allah muuyi, ɗum fof eɗen yiwde. Jama on en tant que no woni mone yimɓe ɓen ko kamɓe perdata. Wuurɓe ɓen kan no wuuri, marɓe ɓen no mari, ɓe alaa ɓen no tampi. Ko ɗum toriɗen Allah, ta Allah suka luttu e Lagine tun. Lagine no satti, ko Lagine yiyata. Ko Lagine yiyata mo alaa feere no toro sigareeti. Ko Lagine yiyata miijiɗo ko ñaama no fiima ronson. Ko Lagine yiyata fof no waɗa kile fiimugol sisa. Ka leydi wayno wo tout est foutu. Tout est foutu. E mi la weltani ɓe sukaaɓe yaaruɓe Nicaragua en. Kono Allah ko Donald Trump woni desudude ko. O faami? Allah yo sansu. Si ɗum sansaali gaño beppay. Tere ɓen kullunku. Sabu na le 20 janvier Donald Trump jooɗoto. Si tawi dey mayde soraali. Haray ko ɗum woni nder ton mo kala yo waɗu hoore mum ka duwa ɗon. Kala wonɗo mone goɗɗo. Ma kala monaniiɗo goɗɗo. Yo Allah yoɓe. Wona mone Sina ma. A moni. Ey, ey, mo moni. A feeti. Ko fii Sina ma no watti basin. Ayɗa watti sotiba. Mo kala e kala mum. Petit ko ɗuyta o heññay, ko heñña o heƴay. Ɓe wi'e pular. Ko suudu faadi o gerte heɓay ka joora. An a ronku mo ñawloɗa. Ɗen mari ko wolen, en ronka. En ronka ko wolen, enen se woni jamanu andi ko fii on ɓe wonde wolude. Quand on parle ton problème, quand on pointe mon doigt sur toi, tu sais que cette parole-là, ça t'appartient. Yeah. Rewɓe ɗuyteeɓe dépense, defana yimɓe maafeeji ɗi yona lanɗan. Suppu e ndiyam, on bo ñaamata ɗum. Bara bara no weli, kono ko si tawi maafe no tekki. Sinaa ɗum, ɗum ko ñaama doga. Ala. Awa so on ɗaɓɓitii lan double dossier aray. Menen chaque jour meɗen mari ko men waɗa. Nous, on connaît tout. Nous là, on connaît tout. Si marsata seedete net. Ini sa jombi joowi on seedata, on seeday. Wallahi on seeday. On seeday net, on seeday, on seeday, on seeday. Parce que ko ma seede. Anna on Allah tagi aduna wingi, sendindiri ngi. E o waɗi nokku goo Europe, o waɗi nokku goo Asie, o waɗi to Amérique, o waɗi ga Afrique. Afrique kan jooni. Portoɓe no raɗe tun. Andi o aduna Afrique welay woni. Miɗo weltano Ibrahima Traoré hay so nanta pular. Ibrahima Traoré a walli Africain. Ibrahima Traoré. Daɓɓo mo diwaka. Ibrahima Traoré mo Burkina on. E no min miɗo respecti on hakkunde lay Afrique fof no révoltani Porto. Miɗo welti ɗum ni, miɗo juula Allah toro, wiya Allah yen soofin Porto Afrique ɗo, ɓe ninsita ko Allah tagiri ɓe. E Porto no ari no harna Africain ɗo aduna. Kala portojo wonɗo e ndi leydi Allah ɓe nattu mo so ala nafa. Sago on hara ɓe mooɓayno ɗo avion je, avion je Porto ɓe natta, ɓe yafo yo furkan. Bon, Ibrahima Traoré wi Mali, Burkina, Niger, wo ko ɓe ɗo ɓurano qualifié de yimɓe tampuɓe. Kono no woni ardude ni. No woni ardude ni. Mi toroto kala wonɗo France, si no wawi sanjude pays yo sanju fewndo ɗo. Ɗaɓɓa ko naɓa yimɓe mum ɓe. Ɗaɓɓa ka naɓa yimɓe mum ɓen, parce que France sattay woni e duuɓi aray ɗin. Mi anda noon si tawi ɗum no henani on e si henana on, mare mandita ɗon. France sattay ha courant acce yoɓede. France ɓe grève ka assemblée pire. Ñande kala Macron iwi. Portojo arɗo ɗo o ko wartindiro watta. France ɓe ɓittinanay ɓe haa ara e patti e ɓotako. France aray, satta, courant satta, ndiyan satta, logement satta, uranium manque. E piiji manque e France. Si Ibrahima Traoré mayali, Assimi Goïta mayali, Tiani mayali, o président Tchad mayali, Ousmane Sonko, giɗo Allah jaatigi nelaɗo. Ousmane Sonko, gorko mo wowlali firti. Ousmane Sonko, lanɗo, lanɗo mo andanɗa hoore ma, kala ko wowli jama no yiɗi nanugol. Ousmane Sonko o yalta jamma, jama on yalta. Ousmane Sonko o naata, jama on naata. Ousmane Sonko wowla fo jento. On wi Faransi moɓay Sénégal ɗo, si Allah salaki. Wo Faransi ɓe watta ɗo camp militaire. Ɗum no fetini Macron. Macron ñaaɗi wi négociama mo Ousmane Sonko a fenay. En négocia hay e hunde. Fus ala ko haldude. E, mais ko gonga maɓɓe goy. Wallahi wonde gongaji goo no wowle, haray ɗen duwa protège duɓe, protège gol ɗum, fiyo ɗum yiiɓu. Kono no Français jo ardata Afrique ɗo, waɗa tenue français, jogo tenue français, jogo pinkaje français, waɗa kanji français, wiya ko wallugol yimɓe ɓen, hara ko wujjugol yimɓe ɓen. Awa Sénégal ɗo, président Ousmane Sonko e ley konngol président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, o holli Faransi moɓa yiwa ɗo. Jon noon Faransi wo ɓe yaata. Goɗɗo raɗo ma wiya ya hootu ka mon ta walla wiya a yaata. Fi on ɗum. E, min mi huli yo. Wallahi ɗon hulɓini. Ɓen ni yo Français ɓe moɓu kala ko wonani ɓe ɗo ɓe hoota. Joni, ballal maɓɓe ngal, ber ko ɓe walli kon Sénégal ɓe jarama. Min yejjitanta ɓe few. E, meɗen weltani ɓe. Ɓe wi kamɓe ɓe hotta. E, hotta, hotta. Wala nela no ɓe ko nu ɗaɓɓata ɗo. Amma ɗum sa walli goɗɗo, ha o wima joni, albarka nani. Haray ka tigi tigi, min weltori ballal ma ngal. Joni itti ɗo, min gaynanay hoore amen. Joni hote ka mon tu wallon Faransi ton. Ɓe wi no, kamɓe ko addi ɓe ɗo, ko fi hiwugol yimɓe, ko fi aynugol yimɓe. Joni ɓe wi no mari ko aynana ɓe yimɓe maɓɓe ɓen. Joni Faransi no faala menasude kadi Afrique ɗo. Awa Ibrahima Traoré holli. Wo si goɗɗo wiya gaynata e fuy, ko a tampuɗo. Min ni ma joni accidan e tampere anden hotaka ma. Min tigi mi lutta ɗo, mi waɗana hoore an golle anden. Sa wi a yaata, haray no wodi ko wonɗa ɗaɓɓude ko an. Awa kanko Ibrahima Traoré holli non. Wo si tawi Macron no feeti, haray o tawa e ɓe. He, he. Jon non Macron no jooɗi tun no wiya, "Yi, Afrique doit nous dire merci." Mais France, ɓe yiɗon, ɓe meeɗa liberde hoore maɓɓe aduna. Ko ɗum waɗi, min ni o si Mamadi Doumbouya sanzali, o wi France ɓaaroto ɗon, o yiyay ko buyintamo kon, hakkunde e Allah. Na enen ɗum na gere men non, ko ɗum woni mi heƴon ko cuuɗi. He, si Mamadi Doumbouya, so famondirali e panafricain, menen panafricain o, o yiyay ko feƴƴata kon. Ko ɗum woni nder ton. Ɗin ne ma, o yi koye Tiani fuɗɗike mo menasude. Tiani, Ibrahima Traoré, e on no wiyete, e président Mali on, ɓe fof wi wo kan français no lagine. Jon non Mali, Niger, Burkina, Sénégal, Tchad, Pays ji joyi. Ɓen no fof wii Mamadi Doumbouya ɓe wontida e makko, si tawi France no ton ɓe bu'ina e Lagine, kere o raliyotako ko yaawi. Anndi gere Allah on ɗum na e junngo fuyante rewata. Ɗum na e haala fayɓe, ko ɗum waɗi le temps est le meilleur. Toujours mi haalana on ɗum, le temps est le meilleur. Mamadi Doumbouya, o duwa wattande ila e ko ala na wona na no waawi mo suƴƴutude. Ko ɗum waɗi bewre nden no weli ha, kono no foti ka yaata, no foti ka yaata. Ɗum ɗo fof ko alhaaliji aduna tun mi woni on wolande, kono si Allah salaaki, o yi'ay Lagine ɗo, ay France no mari ton intérêt maɓɓe o. Nafa maɓɓe no ton. Kala ko problème waɗi Lagine, ɓe wolta. Kono kala ñande Mamadi Doumbouya yalti wi, haray hande kadi Lagine ko pays souverain et indépendant. Hande kadi konngol France ala e leydi Lagine ndi. Ko nden ñande yi'oton ɓe bambana opposition on. Yi Aliou Ba est condamné, Billo Ba porté disparu, Foninke Menge, Habibou Marouane. Ko ɗon nan ton ɓe woola. O yigo e Mali ɓe fuɗɗi fenude tun. Ɓe wi, "Eh, France ko ni men fermi radioji mon ɗin ɗo, koye menen citoyen ɓe amen ɓen heɗotako on few." Ah, ɓe heɗotako on ɗo few, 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 few. Few, few. Ɓeyni he. Andi le woni gonga. Fermi France 24, ɓe fermi TV5 Monde, ɓe fermi RFI. Ɓeyni ɗum fof heɗetake Burkina e Mali. Ah, ɓe wi ɗum jentetake ton. Ni ni sa yahi Mali a nangi RFI ƴettata. Ɓe biriyino antel maɓɓe o. France ala ko wolano. Ni ni no yaali ɓe deƴƴi fof ko fi Lagine ɓe wolta fus rien. Lagine o yaali fop fus ɓe wolta. Hay fus France no deƴƴi o kono. Iɗen tori Allah e France. Allah ko neeɓi ɓe ko ay Allah aray. Ɓe wi hari Mali e Burkina e Niger tampi ha. Wallahi ko neeɓi be ko neeɓi. Ko neeɓi be ko neeɓi. Goɗɗo goo aray sortowo Lagine nde tampere. Ñande ay ko ko tampuɗen ɗo. Mawɓe men tampi, lettiɗen, sonjiɗen. O sonja men, o iway. Ñande goore en heɓay wawɗo wa Ibrahima Traoré. Ñande goore en heɓay wawɗo wa Tiani. Ñande goo en heɓay yiɗuɗo Lagine, wi'o hande kadi ngu jaggu e tooñe ko ko accata. Ka tooñe ɗuuɗi o, faabu aray. Ce n'est pas un opposant, ce n'est pas quelqu'un. Ka sattuno haa ngaɗi. Mamadi Doumbouya e Alpha Condé ukkondirno ka goɗɗo miija yaala ɓe regili ton. Ɗum ko gundo Allah non, na gundo bano Adama. Famine, mi haalni on si satti, si satti. Allah yejjitata tagu ngun. Kono yo anndu non Guinéenjo no boni ɓernde. Guinéenjo no mari anniye bonɗo. Guinéenjo no mari système hulɓiniiɗo. Ko ɗum waɗi si mi wi'i Mamadi Doumbouya ka waroowo, hari yimɓe ɓen no hutiti. Jooni o yahi haa laaɓani on, on anndi Mamadi Doumbouya ko waroowo. Jooni ɗo non si Mamadi Doumbouya accitaama e ko woni ko male garsude, na eɗen attoto anndude ɗum, ko attiiɓe mum ɓen ɓattaade. Sabu nande no lanɗo no lo'a wo, ko kala ɓattiiɗo mo o sokay. Hannde ndaare tun Mandiang Sidibé, mandat dépôt. Ndaare o inneteeɗo Mori Camara, mandat dépôt. Ndaare hoore ɓen ka duwani, mandat dépôt. Fof no ka maison centrale. Fof no reeni ɗum ka. Constitution on changeama kono buy yahay. Refondation waɗama kono buy yahay. Buy yahay e. Bu sewta e ka maison centrale. Lagine ɗo sokindirte haa mo kala annda ko hombo woni hombo. Ini ni buy no ɓaawo Doumbouya no anndi ɓe yahay kaso. Menen noon a menen wolta fii mo. Kono no arde. On ndaari hannde wano Mandiang Sidibé. 78 milliards. O wi ɗum hino wujja. Ɓe holli wo Ceerno Mamadou, conseiller personnel Mamadi Doumbouya, himo sita e nder dossier on. Jooni noon si Ceerno Mamadou naɓaama kaso, ɗe nganndi mo soodannoɗaa ñaari ñaari otowal. Woɓɓe wi, mi anndaa si ko goonga, si ko fenaande. Wo kadi himo darnani mo suudu. Hee, ɗum si hewtoy ka kiriyefu ɓe. Eppi ɗum ko nambara, eppi ɗum ko nambara. Eppi ɗum ko nambara ɓe. Eppi goɗɗo no hokke huunde o wi'a o jaɓata fii yo daɗu. Woɓɓe no mema ko warata ɗum. Min ni on na ko hokkaɗa o jaɓata. Yo Allah dandu gaño sokeede. Si giɗo yahi gaño natoray. Enen en wowlay tun ko miijiɗen ko. Ɓe hannde wonɓe wi'ude. Usumani Gawal, Usumani Gawal. Jokke ɗon dey taw yiltito. Taw yiltito few. Kono noon taw yejjutu huunde wootere. Wo si tawi ilol rewtani ndiyam, ma si ndiyam rewtani ilol, Annditee dow ñooge ko waalinoo e ngol ilol ɗon kon fof, ndiyan ɗan naɓora en. Goɗɗum wona ko sera, goɗɗum kontina e ilol ngol ila yaa few. Ko ɗum waɗi si mi yewti ɗum. Si innaama wujjuɓe ɓen, he, fof no wujjude goy. Kono ɗon anndi taw ɓe aranaali fulɓe ɓen. Ɓe aranaali ɓe, kono ɓe aray. Ay, ɗon anndi mi haalani on Mamadi Doumbouya alaa leñol. Mamadi Doumbouya alaa giɗo. Mamadi Doumbouya, kanko reconnaissance ka affaire d'État o tawaaka. Kanko sa waɗi ko welaali mo, ko décret wondi on, na haala wi ɗuɗungi, a nattata ka palais sakko yiido. Mamadi Doumbouya, a noddira mo o numéro ɗo, o sansata goy numéro, kono a heɓata. Mamadi Doumbouya sa yetiki ha on galdi. Ko andirta taw on yiidata, ko ay numéro kan noddaynoɗa ɗon feƴƴata. Ɗi mengel, a naatata ka palais, few, a naata nder ton. Jooni noon, si en ƴetti wujjuɓe ɓen ka habitat, terrainji négociaɗi, rectification de dossier, ɗum ɗon ɗen anndi no feƴƴiri, en hattata ɗon tun. Si en ari ka télécommunication, ɗon kadi hiɗen anndi ko Usmaani Gaawal o wanno ɗon golle makko ɗen. Kono fof no annde, kono fanken tun, ko Allah yiira nelaaɗo. O ɓura Paate Jallo. Buyno ton, mi wolta fow. Ñande o ñande gasata ɗe mari ko wole. Si en ari hannde ka transport public. Heya. Sabuna Usmaani Gaawal si sikki heɓay doole yeeso Mamadi Doumbouya. Jooɗe heɓo ɗon. Mi haalani on. Enen e Maninka ko welduɗen wo en laaɓondirta. Wolta français. Min français on, je ne parle pas. Jamais. Français, je déconne. Moi, je suis pas français. Hannde ono wonɓe mantorde français fof. Si la Guinée waɗama langue nationale pular, haray français maayi. Terte mantorgol français. Afrique ɗo men sansay ɗum. Hara na haala français wolte ɗo. Menen ɗo men sansay ɗum. Hara pays kala wola langue nationale ɗum. Français yimɓe komoɓe. Kere ko français ñammini on. Kay ɗo wo ɗon fenana. Kono haaju moye wolugol français? Fi on. Fi on ɗon mantora fi ɗo wola français. Pourquoi? Pourquoi vous vous comportez comme des animaux? Ko goɗɗo faalaka dekonde mo won tigi dekone. Ah, kere min ko mi portojo. Min ko mi ɓaleejo Guinéen pullo. Amine. Donc, faalaaɗo nande pular wo jento mo faalaka o. Tu t'en vas là-bas. Ba! Hannde, sen ndaari ka ministre de transport. Ɓe foduno en ɗon otooje. Wo otooje ɗen, d'ici fin de mois, ɗe aray ka. Wo otooje ɗen ko 50% électrique, ka ko 100% électrique. Wo sa charge ngal ɗo, ngal dogay 1000 kilo. Wo ngal dogay Conakry, Nzérékoré, hara ngal ɗaanaaki. Ko ɓe wi kon dey, wo ngal dogay Conakry ha Nzérékoré, hara a chargeali courant. Sa hewti Nzérékoré, charge a courant, arta Conakry, hara ngal ɗaanaaki. Ɗum ko Usmaani Gaawal men naniri. E ala. E wo si tawi otowal ngal baransama Conakry courant ha ngal heewi, ngal dogay 1000 kilo. Jooni noon, woɓɓe calculani en ɗo e Nzérékoré, wo ko 90 e 999 kilo, ko ɗum haalda fotta. Jooni noon, fin de mois ko ko hewti. Ɓe wi d'ici le 15 janvier, otooje ɗen hewtay Conakry, mi annda ko 1000 taxi. Wo ɗen ɗon ɗe dogay ɗon ko chargeteɗe courant 100% électrique. Kono noon taw waɗu en nde ko wanno en kon ɗa ka. Ɗon anndi fi ngal piisuwal ɗa ka, on annda. On anndi, o wiwno wo Guinée Télécom no arde. Sikki haa ni Guinée Télécom iwaali Éthiopie, ko Éthiopie, non, ko ɗo dewi no ngal Rwanda. Wo yahi o janngoyi Rwanda. Wo fii no téléphone dogirta. Wo ɓe essayi no setel gi Guinée, tawi ko e nder kallum tun piisuwal ngal ƴettata. Kono ay ɓe daɓɓiti mo ɗon, ɓe addi mo ka ɗuma. Honno wiyetee, ɓe addi mo ka transport, en yewtay tun fii ɗon seeɗa. E ka transport ɗon meɗen habbi ɗen otooje ɗon. O holluno kadi, wo ɗe bisje dogayɗe ara yimɓe ɓe yoɓata paasi ko ɗuuɗi, wo ɗen kay fuɗɗitoto dogude, kono haa ni ɗe fuɗɗitaaki. Kono ɗen habbi tun ko arta kon. Ɗon kadi ɗen anndi mo duufude mbuuɗi moƴƴa moƴƴa. Ko Mamadi Doumbouya no hooli mo, alaa mo Mamadi Doumbouya hooli. Alaa mo Mamadi Doumbouya hooli. Faamine? Accimi walle nan. An o jallojo ɗo, tu es bloqué de ma page. Ke am sikki hakkille ala. Ala, va te reposer. No woodi yimɓe hakkille ɗen no sotti. No woodi yimɓe ɓe jinditeede kono ko feetuɓe. On anndi feetuɓe ɓe wona ɓe watti ɓe conci jindi ka hoore laawol, ɓen ɗon ko nawnuɓe. Kono no woodi feetuɓe hakkunde men wattiiɓe conci. A yi'ay jikkuuji maɓɓe ɗin tun annda ɓen ko feetuɓe. Donc, si goɗɗo no feeti, enen en ittay mo hakkundeeji men, o yaha o ɗaɓɓa ka o feetira. Anndi balɗe no feƴƴi ɗo, ar miɗo jonude woɓɓe haala. Oɗo wo ko 50 litres, 1000 kilomètres. Mi sikki dey ko mi wolɗo ko fof, min mi ala inventude. Janngo, janngo, si ɓe darnoyi lan devant le CRIEF, haray devant la justice, sina hara ko e hoore tooñe ɓe faala mi sokkude. Ɗum ɗo ko kamɓe wolani hoore maɓɓe, kono ɓe ŋabbi otooje ɗen. Annden ko honno ɗe dogirta, e ko honno ɗe doginirte. Ɗon anndi hari goɗɗo goo, acca mi lanndo on ɗo fii ministrejo gooto mo mi ronki yiitude, ministre de l'agriculture, no wiyee Ñaalen Jallo. Kon to o woni? Hee! Mi yii ministrejo fenoowo. Mi yii ministrejo mikk makkujo. Mi yii ministrejo mo wolataa goonga. Kono hari mi yaali siga o. Ko on tun Mamadi Doumbouya jooɗii haawi. O yaltino e Mamadi Doumbouya ka palais. Fii tracteurje yahooje Mali, Bamako e Burkina. No ari waɗi escale ka Palais du Peuple. O yahi, o weltini Mamadi Doumbouya. O wi o yo Mamadi Doumbouya ar ƴawa e ɗen, waɗa vidéo posta, wo kala préfecture e sous-préfecture e région heɓay mi annda combien de tracteur. Mamadi Doumbouya ƴetti ton gardi, ari ka palais, hakkunde Allah ni, alaa ko o geraali. Mamadi Doumbouya signina kaydiiji, hooti ka palais e noddugol préfet ɓe. Wiya, mi naɓanan ɗon trois tracteur nan, quatre tracteur fii kaari e kaari. Kankan fof o fodi tracteur wal. Kala ka yawɗa, chaque quartier o yaha o naɓanay tracteur wal. Ñaalen nodda ka palais. Wiya on to tracteurje ɗen woni. O wi wo, c'est juste pour faire des images. Mamadi Doumbouya o, ko mi wonde a ƴettude samakalaajo. Min, min. Ah, ah. Ƴettu yaa. Ƴettu yaa. Ka Ñaalen yahuno on suma. Mi annda si ko prison o woni. Mi annda o ƴawru, si o joldo. Ɗon hatta ka ɗon goy. Ko wiyeteeɗo Beya Jallo yahi fenani Mamadi Doumbouya fenaande ittayde duɓɓe kecce. Anndi mi haalani on Mamadi Doumbouya e ɓe fenooɓe ɓe gerda yabbe tun. Onon ɗo fof ɗon anndi fenoowo ɓuraali o wiyeteeɗo Beya Jallo. Ko pullo mo meeɗa nande pular. Ko ɗon taw anndirta feere makko no boni. Pullo mo nanta pular. Hay ar ñaamen o senndindira. O senndindira laɓi e kuyer. E yaw o ko Ñaalen Bari. Acce hakke. Wonde so memmini la mi yiilay réseau. Wallahi billahi hakkire Allah. O ko Ñaalen Bari. Min ɗo, min mi ari, kono niɓɓirta no welirta. O wiyeteeɗo Beya Jallo. Ko pullo mo nanta pular, o senndindira kuyere laɓi. Sa wi o addoy laɓi, o adda kuyere. Sa wi mo ƴawro o jolda, o nanta pular few. On kadi ari manti, holli Mamadi Doumbouya kañum no mari relation de sport. Mamadi welti. O inni taw yo Mamadi lanco stade ji woduɗi ɗin fof. O lanci stade Lansana Conté. O waɗi ɗum fof guƴe guƴe. Faami ne? O lanci ɗum fof, o bonni. O inni yo Mamadi Doumbouya lanci o stade wiyeteeɗo 28 septembre. Ɗum kadi ɓe lanci. O wi Coupe d'Afrique on ko la Guinée jouete. Wo mo négocier. Mamadi yalti waɗi discours. Coupe d'Afrique, hôtel ji yo renouvelé. Yo naatire ni. Ɗum no ɓattorta non. Jama o ndaari tawi ɗum alaa laataade goy. Ɗum alaa laataade de. Mamadi wi Beya Jallo o mi sikka o ko feetuɗo ni. Naata ndaara, naata ndaara. Yalta fotta wiya, o annda ko woni wolde. Mamadi wi non ɗum ɗo si laataaki. Wallahi an a wonata ɗo e jam. Yimɓe ɓen fof wiya Coupe d'Afrique aray la Guinée. Mi wi yaata. Ɓe wi yahay. Gerda, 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 gerda. Fenaande e goonga no gerda. Beya Jallo alaa ka naatiraali yi président CAF ƴawra tippora. Honto sakkitora Côte d'Ivoire, CAF wi, la Guinée ko men yi ɗo kon. Hay nokku alaa ka ballon tappe. On suma noon hari ɓe didini Mamadi Doumbouya. Aéroport ji. Min wi'uma stade ji no dida Nzérékoré. Alaa ka ɗum didaaka. Mamadi Doumbouya tawi ɗum kay ko penaale ɓuri. O wi an kadi mi tippiniima, yaw. An ko fenaande mi anndirma. O wi'eteeɗo Paate Jallo. On yahi wi Mamadi Doumbouya kañum ko Canada janngi fii docteur yaagal. No waawi darnude bloc ji, no waawi darnude labutaaneeji. Yeah! Mamadi hooli ƴetti ɗi dossier ji o coobi o naɓi mo dow. Ye, et puis o no janngi, c'est de vraies personnes. O wi, ok. Mamadi wi addu kaydiiji ma ɗin o ndaari. Mamadi wi mi jonnima ministre de la santé. On kadi ɓe ukkondiri. Ɓe fuɗɗori taw Donka, ɓe pentiri ɗon fof, ɓe yahi Ñaasi ɗin, ɓe pentiri, ɓe yahi Sino Gine, ɓe pentiri. Ala, kala ka labutaane woni, ɓe yahi ɓe pentiri fof, ɓe wi Mamadi Doumbouya ɓe renouvelé. O yahi ƴetti machine ji ɗaaniiɗi, mi anndaa ko Turquie, ko Chine. Machine ji, ɗon anndi ɗi machine ji yurnorɗi yimɓe ka. Machine ji waɗeteeɗi ɗi. Ɗi machine ji, machine ji daneeji. No waɗa pooreeji, huɓɓata ɗaantaako. Ɓe baransi ɗum fof, Donka Ñaasi ɗi naata ɗo ko fure woni yaltude. Na ayle na kulle ni, ɓe naadi be'i ka nder machine ji, fure yalti. Ɓe naadi baali, fure yalti. Ɓe naadi be'i, fure yalti. Mamadi wi bano Adama si naati ɗo, hay tete yaltata. O wi Paate, ko ni woni golle ma ɗe? O wi ni, o wi ni ma en Amérique are. Ɓe Amérique ɓe arti, o wi Paate an on. An on kadi a yalti golle, décret limogé. O wiyeteeɗo Yaya Sow, ministre de transport. On kadi arno wi Mamadi Doumbouya kañum waɗay otooje wiirayɗe. Otooje, mi anndaa hay façon otooje ko wonno wolande Mamadi Doumbouya. O wolani Mamadi Doumbouya ko o gollata fof. Mamadi hooli hoɗɗi o ko goongaajo ni. Paate Jallo, on no ñaalen. Ko on no de, on no Yaya Sow. Ko audioji makko ɗi yaltini mo ka ministère makko. O wi oɗo kadi fuy ɓokka furkan. No waɗi ɗo buy ɓe men jogii dossier ji mum. Tawoji si men yaltini ɗum no woodi ko wowle. No woodi ko wowle. Wallay no woodi ko wowle. Wallay no woodi ko wowle ko lannatara Guinéen ɓen no intéressé kadi, c'est très important. Min toon tiiɗo lan. Min no woodi piiji ɗi mi anndi gerdaaɗi e palais on. En gaynaali. Alphonse Charles White, ko on ɗo wonɗen sakkitorde ɗo no gasa si on ɓe. Alphonse Charles White wi juridique on himo anndi fii mum. O ñaaway fii laawi, o ñaaway fii justice, o ñaaway fii kidnapping. Kanko alaa ko o anndaa. Mamadi wi eppiɗa keldi hay si mi jooɗtogoy ko enen jooɗotata. An miɗo yiɗuma haa Alphonse Charles White yalta sonka. Ɓe wi ko sonki nafi o ko ngayuuri. Tawi wonde Alphonse Charles White no hawji ɓuri hay gardi on. Mamadi wi menen men hawjaay ko coup d'état men waɗi meɗen habbi ma. Alphonse Charles White ayni prison on haa PV yalti ton. Dadis Camara. Mamadi Doumbouya wi noon miɗo accana ma bonnereeji ɗin fof sina ɗum ɗo. An a wawata aynude gardi so. He? Ayna prison. Ha prisonnier ɓen doga. Alphonse Charles White tawi ka prison to. Ala prisonnier jo mo ala téléphone. Tawi fof no mari téléphone. Faala ɗo nodday. Wonde ɓe connecte to Facebook. Wonde a tawi ɓe WhatsApp. Wonde tawi ɓe waɗi groupe uji ɓe wowla ka prison, ka maison centrale. Mamadi wi, ka maison centrale ga joni ɓe mari groupe uji WhatsApp. Won ko garde pénitentiel. Mamadi Doumbouya ko fenaande. An o, ko a ɗo golluɗa, an kadi a yalti. Hein? O wi an kadi a yalti. A yalti few hannde. Kadi a tawaaka e groupe CNRD o. Alphonse Charles White o yahi ka église, ɗum artiraali mo. O yahi ka juulirde, ɗum artiraali mo. Alaa ka o naataali fii yo o artu ka CNRD, Doumbouya wi mukko an o. A lutti e wangagol, mi sokataama goy. Kono non, an on, an on, a gollitataa ɗo. On non kadi ka yawno, goɗɗo senndindira o feetu o ndikku mo haylo tu. Ñande o ɓe prometa mo artay, artay, artay. Artay ma artata, min Paikoun Sarre mi annda. Bernard Ngomu, kanko c'est le meilleur. Bernard Ngomu taw ari fugini Mamadi Doumbouya. Wi Nzérékoré fof no ɓaawo ma. Tamapo. Minen Nzérékoré. Baali e beyi, nayi e baali fof no ɓaawo ma. Fop no to. Jokko haaju ma. O wi bon naɓi ɗe kaŋŋeeje ɗo yaha yeeyana en ɗum. E Dubai ara. O wi ne o ni. O wi kadi ɗen mari ton goy mafia mo duwaɗe waɗde. Mbuuɗi yalta e moƴƴa. Bernard Ngomu wi, ok, c'est bien. Ɓernango mo hendi mbuɗɗin tun transfert ɗi Canada. Arti Lagine fii moɓutugol Pawlo e mum koy. Fewndo ɓe wiyata mbaɓɓe mo. Tawi bernango mum kan hewtoyi Canada no jooɗi e salowi mum. Ka wiyete avis de recherche, tawi bernango mum yawtino keeri. Yahi bew. Bernango mum no jooɗi ton jokki haaju mum nini no duufa ko weli ñaama macaroni. No inna Lagine no waɗi o. No waɗi o, no waɗi kanko haaju makko alaa e ɗum. No woodi piiji buy ɗi wawlen. E si Allah lan on jaɓi, on anday ko enen, ko kamɓe maapi, enen en maapaki ko wawlen. Ko goonga tun marɗen ko wawlen ɗo, sabuna goɗɗo wata yeddude. Kono, en andinayɓe tun ko saati, kono saati entre CNRD e gollanayɓe CNRD. O yigoy Manjan Sidibe. Manjan Sidibe hari sa nani mo windani Dumbuya leetere. Fami, jonnata parole, parce que yimɓe ɓen fina. Ma ɗum sa jonni goɗɗo parole, yo on tigi respecte ka. O yiɗe balɗe ɗo, miɗo jonni ɗo woɓɓe parole, ɓe faalala yennude maw. Ele o page na kamɓe créé yo. Jon non mo kala yo ndaaro no gerda. Wonde miɗo jonna si miɗo faala, si mi faalaka mi wola e leere ɗiɗi. Min, mi wola e leere ɗiɗi, leere ɗiɗi, leere ɗiɗi yara kay no regili. Hara kadi kala ndaarɗo ronkata. Wolane lan ɗo blogueur jo guinéenjo gooto retanayɗo 1000 personnes leere ɗiɗi. Hombo. Iye o ɗo woni TikTok ma Facebook. Min so miɗo jonna on haala, ko fii yo guinéenɓe ɓen anndu fii mum. Ko fii teddingol on tu respecta. Inna a wonde okku jama on haala ɓe yewta ɓe wolta ka radioji e ka teleji. Na ɗum min miɗo wayarde mi beppina live an leere ɗiɗi, leere tati mi yam jokka haaju an. Ɗum kadi haɗata lan business an marché. Yeɗo woɓɓe no ara ka live an ɗo ara no faala naɓude hoore mum ko hewta. Ina ɓe poso taw. Andi no woodi piiji ɗi anndanɗa hoore ma, e no wataadi jonnude. Woɓɓe kadi handa e haala, parce que a jonnay ɓe haala tun ɓe fawa ma e problème ji ɗi annda hoore ma, annda ko ɓe fokkitani. Donc menen ɗo, mo hewti ɗo, ko ati kon ko teddungal. Ma ɗum, ayay woɓɓe no traité ma de tout. Nan petit ummade. Voilà, min ta goto noddan petit. Personne ta noddan petit. Yimɓe ɗo yano fena ɗo nayna Ousmane Gawal kon petit o maɓɓe. On beppu, min nan petit mo e. On mi ñamani. Ha ande on finance ni lan goɗɗum. Ka hande en waddi affaire. Min kala yawɗo feni e inde an, si mi hendike mi aray mi liila ma e. Min ta goto fenira. Ta goto junoran. Ta goto fenu e inde an. Kala faala ɗo wadde mafia, yo waɗu mafia e inde mum. Min goto commandaki lan. Min ay famille an o meɗen haldi fotti mo kala yo jokku haaju mum. Kala faala ɗo wallude goɗɗo walla mo. Min ta goto an me, min ta goto julorande, min mi moƴƴa e. Min mi dekonay e. Mi dekonay de. Kala yawɗo ɗo sikkon petit makko men peñani. Pour rien du tout. Pour rien du tout men dénigré. Pour rien du tout men jillindira programme ji maɗi. Pour rien du tout men mélange dossier ji maɗi. Parce que mi ay ka saare Sénégal ɗo, mi ala ɗo grand jo. Min grand ɓe am ɓe fof mayino. Grand ɓe am ɓe fop mi wattinino ɓe ka berɗe. Min grand ɓe am ɓe hande kadi en 2025 ɗo ko jonnuɗo lan mi ñaami o. Kala mo jonna lan mi ñaami a ɓura lan ɓurama. Goto ɓura goɗɗo galle baaba ka yaasi. Sa fotti e goɗɗo ka yaasi o yi baabe makko no jeyi Madina fop. Wiwo an kadi baabe ma no jeyi Chine e Dubai fop. Ala, ko ɗum woni nder ton. Grand ɓe am ɓe fop ɓe maayi. Kala inɗo ko mi grand jo, kala inɗo ko grand jo an a waɗana lan, Allah yo fawe ko wiyete ko dabosi. Amine, yimɓe fenoɓe, yimɓe monomanaɓe, yimɓe julorayɓe penale. Allah fawo maison centrale, ala ko soke joɗɗine, condamné à mort. Hein? Allah ɓe condamno, ɓe hakkaɓe. Ko boni kon no boni, ko boni kon no boni, ko boni kon no boni. E ndaari en tawi ko aduna yaari ni, yo Allah yurme, yurme teɓɓe, ɓe yurmetake ɓe, yo Allah sendiniren e maɓɓe. Oyne, kala e kala mum. Donc, haray, retrouvez-moi tous les jours à partir de 20 heures sur notre page, surtout sur notre chaîne YouTube aussi. Parce que Facebook ɗo, mi haalanay on. Blogueur kadi buy waynitoto woni. Aha. Blogueur buy acca heɓugol visibilité woni. Ka réseaux sociaux Facebook ɗo. Mo bambani ɗo fenande wi wonay ɗon ha maya jama on yiyay. Aha. Ɗo, ko gonga kay yimɓe ɓen jokki. Ɗo mo ari wi wowlay ɗo fenande. Sikki ɗaynay Guinée, a ɗayni hoore ma. Min kala nodduɗo lan inde ande mi nottaako. Sali. Onon ko wolirton inde an wo ko famingol iɗo ngandi lan seeke. Min ko yinko yaro ɗo winda inde an. Yi kaari kaari. Seeke andi. Min andindira min mi sansino inde. Min nden inde ɗon ɗum ala hay ka kaydiji am. Min si tawi hiɗon faala. He? Si ɗon faala anndude innde an, min nani yiiro ton innde an nde. Mi sanzino innde. Hannde kadi, o yigoy jooni hay nodduɗon mi ɗum mi nottaako. Aha. Min ni on en jeyda. En kafa bolonda, en kafa programme. Fiyon no yiɗo, mo yiɗo o ɗon famina ɗon anndi on tigi. He? Fewndo wonno mi gay, ay hari o wi mi gayna hay fuy. On suma fewndo teretayno lan ɗon de bandit. He? Fewndo teretayno lan de tous les mauvais noms, tous les noms des oiseaux. On suma hatti, hari noddon mi ɓanni ton. Jooni ko hannde yaa ton mooɓondiron wiyon ko enen. Kala anndintinniiɗo e am, torki Allah, fattike Allah. Allah yo force spéciale hawru e ma, hara na yurmeteeɓe ɓen. Hara ko groupe Michel Lama. Torki Allah, hara ko groupe Mouctar Spartakis. Hara ko groupe Baba Bari. Hara ɓe beppinte ha. Yelanto on ko boni. Kala arɗo ɗo windi innde an nden. Allah ya hawru e groupe force spéciale, hara ko ɓe yurmetaake ɓen, hara ko ɓe Michel Lama. Hara si ɓe hendike ma taw ɓe bebinte ha si ɓe accite. Hara koye na fiyo ɓe soke, koye ɓe beppine, koye ɓe beppine vrai vrai. Parce que tout est à refaire. Si na ɗum, si goɗɗo windi innde mum, hay si ɗa anndi mo noddu mo ko fo woni mo noddude kon. Faami? Jonna e onon, on faala, menen le kala ko men tori waɗay. Menen Allah no yiɗi men. Kala ko men tori Allah, Allah laatinay ɗum. Si groupe Michel Lama nangi goɗɗo peti, ko yurmi ɓuraɗo. Kamɓe ɓe buyinta goɗɗo ka o hisata ko piigol ma, c'est-à-dire ƴettugol hoppuru duɗɗama hakkunde koyɗe. No o gardi Guinée no huɗa. Ye. La hawla wala quwwata illa billahi. Gardi Guinée si hendike ma. Sa no ɓe piirta ma non, a taway ɗum no yurmi. Ma ɗum pii goɗɗo, kon ta pii mo ha o maaya. No. Hiɓe piya goɗɗo façon piggal, piggal musungal. Ma ɗum ala ko teddiniri goɗɗo. Et puis la Guinée, yo Allah dandu soori waɗande ma convocation ronka yaade goy. Wallahi ne, si ɓe aranima, a sindinayno sa yahanno hoore ma sa yalta leydi. Fii honɗum? Sabu na kamɓe, ɓe arante ka mon, famille on wi'a ala ton. Ɓe ƴawa kuuru on, ɓe cikko nder ton, ɓe falta baafal kuuru ngal, ɓe towna danɗe ɗen, ɓe lanca duusuuji ɗi, haa ɓe yi'e ɓe yaltina. Si ɓe yaltiniima ɗo, ɗo ya hewtoy ka gendarmerie, maa ka police, maa ka CMS, haray a ninsi. Parce que pigge, bante, soofineede, hara kadi ɓe waɗanama o duwati. Kono tu as dans quel problème? Toi, on peut t'appeler en tant qu'autorité, tu refuses de venir. Ɗum kadi hara seefu jooni no wi'a, melote lui. Melote lui, ɗum ko ƴette juɗɗe ngaddiron ka ɓaawo haɓɓon janɗe. Piya ma haa hewta ka commandant on. Ɗo ya hewta hara hunduko ma fof no saafi. Kuupi fof no ɓuuti. Ɗum kadi ɓe ya ɓorto, déshabille-toi. Ça reste les culottes, tu rentres dedans. Toi, tu es qui? Hein? Tu es devenu quoi? Yo, ko nde ñande nanata, tu vas connaître. On doit non no hulɓini, tu vas connaître. Tu vas connaître ce que tu as fait. C'est à nous que tu fais ça. Mi nani nde ñande goɗɗo no ƴiwito ɗo, Allah taw ɗum non na goonga, woɓɓe piino foninke men ngeya ɓe itti ñiiƴe ɗen fof. Min ni mi yo Allah danda. Piggal, haa ñiiƴe iwa. No hulɓini de. On va ver, mi nani woɓɓe wi, ko yago yaali ɗum. Ko RFI mi nani mo haala ɗum. Cissé. Cissé, on ɗon non, on no anndi ko on to seedi e force spéciale. O wiyeteeɗo Cissé, jeyaaɗo e o commune de Matoto. Mi nani on no woola hanki RFI, wo haa o maaya. Wo haa o maaya. Wo en tant que ko CNRD laami la Guinée o yaata. Wo taw hay si mo jooɗi ka suudu makko, wo hay téléphone makko on soni haray mo huli. C'est-à-dire, si CNRD buyni goɗɗo ɓe accitiima, a wolata fii combat haa maaya. Ko RFI o wowli e yaay ɗaɓɓito. O wi, wo ay ɓe nangiiɓe. Ɓe naɓiiɓe ka ɗuma. Ka palais du peuple, ka palais Mohamed 5. Wo fewndo foninke men nge hewta ton tawi ñiiƴe ala. Bu'ini mo haa o confirme. Kono o maayaali, kono ko ton ɓe yawno. Régili programme ji maɓɓe ɗin 5-5. Ko ni Allah Dumbuya, Dumbuya oɗo yona e Guinée en. Oɗo! Oɗo o huwa en ko boni. Ko boni bof. Ko boni. Suynaaki few. Aɗa noon fof no e junngo Allah. Ɗen ƴetti fof jonni Allah. Yo Allah wonu ballo jama o. Yo Allah hisin en, hisina kala e yimɓe tawaɓe leydi. Faami. Aliou Ba, ɗen salmina mo. E ko ɗum dey Cissé wi Lamine la force wo wartata Lagine en tant que ko Dumbuya laami. Billahi. Faami, ko ɗum o wi, o wartata ɗon. Donc, voilà. Haray jama on yo wonu dans les disciplines. On a déjà compris que Aliou Ba est condamné. Et ça fait pitié. Donc, 2 ans ji ɗin taw himo ton, en anda appel on ko honno wonirta. Faami. Donc, haray ko ɗum woni nder ton. Et enfin, leydi men ndin, ça doit être aussi ça, hein, parce que Aliou Ba hande no yurmi. Jooni noon hiɓe wiya mo ton, tu vois, tu vois le Guinéen que tu te bats là. Tu vois que le Guinéen que tu soutenais. Tu vois, tu vois ça, tu vois. Voilà. Jooni ko ɗum o wona hollirede. Bon, après cette live-là, peut-être vous allez nous trouver sur TikTok. On va veiller là-bas un peu, même si c'est 1 heure de temps. Et comme vous le constatez, après cette live, allez voir le nombre de vues. Vous allez comprendre que ce que nous suit est plus fort. Min mi jaabotako naafigiiru. Min escroc, neɗɗo si a tagama hara ka naafigi. Hay winduɗa ɗo mi jaabotako. Min hajan ala e neɗɗo hypocrite jo en. Ɗon sikkude ɗi commentaire ji ɗi waɗɗon ɗo fof mi yalɗi, j'ai vu tous vos commentaires, je vous connais un à un. Min na en goreɓe en. Moi, je suis pas votre camarade, hein. Ka ɗon sikkude moi, je suis là pour vous. Non, jamais. Nani, nani ko yawɗon fenuɗon kon ka damaro fof, mi ko commentuɗon kon ton. Kono on hettay. Jikkuji mon ɗin on hettay anniyeji mon ɗin. Min hay tun kon duttu dugula taw lando lan fus. Rien. Ke ɗon sikkude min ɗen kafi goɗɗum. Il y a rien entre vous et moi. Hari ɗon welan mi kon joni on mettiti lan few. Min ko mi yirata on ɗo ko fii mi ala feere. Ça, je vous dis ça. Min neɗɗo sa holli a faalaka lan. A holli lan ko haaju ma jokkude, a yiɗa goonga. Va te faire foutre. Va te faire foutre aujourd'hui, va te faire foutre demain, va te faire foutre à l'avenir. Comprenez? Moi, c'est ça. Min neɗɗo si ka naafigiiru a yiɗa goonga, ko fenaande yiɗɗa, va te faire foutre à vie. Mi konta e mon fii waɗugol fii hannde. Na ɗo arɗo ɗon hekkuɗo in ɗo yimɓe ndaarata lan, min ɗo min ñande o yimɓe ndaara lan. Ko yo yettu Allah si mi wowli fii mon. Parce que on alaa la yoɓude 100 francs. Pippirum ñaamana fii yo mi wowlu fii mon. Donc si lan haalde fii mon ga, ma fii leader ɓe mon, ko yon juultoro ɗon Allah, Allah e ɗum continue. Voilà. Ay ɗon anndi aduna Allah fof gooto susta wolde fii ɗum. Hay onon on susta haalde fii ɗum. Hay gooto. Personne. Faami? Goonga kan wolay tun sa mi tewi. Goɗɗo wolna goonga tun yon tigi sanji. Sanju ma alaa e ɗum. Ko ɗum ko mi woli kon kadi mi firtalta gooto yaltu ware. Sa yalti a warama ɗo fii ko sanjata haray ko a woni mayde. La jeunesse a compris ma parole. Faamo ɓen faami. Ɓe inni wo ko kuɗum gootum sortoto e nder suudu. Ha? Ɗum liɓata ndun suudu ma si ina ndu. Kono innuno yahi ka. Na onon kadi woni artude. Min mi sikkuno on artatano ɗo ha maayo. Sikkuno ko ton maayo e ton. Kono ayo ndaari on tawi wonotako. Arte tawo mi, min miɗo ɗo. Min e Abou Oumar, on est toujours là. Voilà. Min e Abou Oumar, on est toujours là. Voilà. C'est ça, les gars. Donc, ça, hein, on a fait 2 heures de temps. Une vidéo live de ouf, qui est toujours retenue par les vrais. Aliou Ba, demain on va parler de lui, Inch'Allah. Un homme qui n'a jamais perdu sa valeur. Un homme qui s'est battu beaucoup. Voilà, il sera toujours aussi reconnu. Faami? Enen en bonanaaki hay gooto. Kala marɗo mo, kala bonɗo needi, no mari ko gerda e la Guinée. Allah waɗi ka Guinée. A jakay ɗum. Je vous aime. Que Dieu vous protège. Soyez au rendez-vous demain aussi à partir de 20 heures. Que Dieu vous protège, vous donne longue vie, dignité et la paix. Ciao, ciao.